julɓe moƴƴuɓe, ɗiwtirɓe ɓaawo makko no moƴƴiri, haa ñande darngal ngal daroyi. Si ɗum feƴƴi, haray e weltanike ɓee ɗoo musiɓɓe meɗen e o association Al Badr, e yuɓɓindiranɓe ngal ɗoo tummbondiral e nder hakkille ɗen faamen, bi mafhumi shamil, na en ɗo jooni aada, yewten ɗo fi juz'iyya wahid, fi piiji gootu. En wolay fi conci, conci ɗi, en annda conci ɗi, façon majji on, no naati mum aada. Foti ka rewɓe, foti ka worɓe. Sina goɗɗo wata wiide en ɗo, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko sifa o kaftan an ɗo watti. Hara mi lamto mo ko deftere honde. Si buton no wanno e si buton ala. Hari junngo no pikkaaka, junngo pikkaaka. Ka ko butorro wonno ga. Andi a naati détail mo a wata ƴawude e muɗum. Ko wano non, ko wano non. Ko waɗi aada no haani ka faamen fii ɗum. En itti yimɓe ɓen e piiji, en naɓi ɓe e piiji. Bi maana, jannguɓe Faransi ɓen itti yimɓe ɓen e aada ko ɓe tawi ko mawɓe maɓɓe no jogii, ɓe naɓi ɓe e aada Porto. Ɗum ɗon onon tigi on ɗon anndi ɗum ɗon no woni non fof ɗen suti. Jannguɓe Arabu ɓen itti ɓeynguure mum nden e aada ko tawi kon jokkini aada Arabu. Ko réalité. Jooni noon ko honno waaweten faamude sellindire? Puisque jooni aada on kan, kala ko libre e aada. Islam kondanaali gooto e aadaaji makko ɗi. Ko ɗum annditee Islam no yaaji. So a yii jooni wano Indonésiens ɓen, ɓe mari conci ɗi ɓe wattoto, tummondire si waɗi, a yi'ay ɓe watti ɗi. Soudanais ɓe ne mari conci ko wattoto. Émiratiens ɓe ne mari conci ko wattoto. Qatariens ɓe ne mari conci ko wattoto. Saudi Arabia ne mari conci ko wattoto. Sénégalais ɓen ɗo, so yii conci gon ton, so yii ɓe anndi ko kanko Sénégalais. Mali même chose. Kono enen Guinée Conakry ɗo, enen ɗo e mara conci watteteeɗi, yawti on basan ko kona watteteeɗi ɗo, ɗum neɗɗo no ko kadi hawta ɗum hakkunde Guinée Conakry, Sénégal e Sierra Leone, e nokkeeli ɗin fof, on basan pikka ɗum ko wiyetee kon Bamako, hay so ndaari na ka men ga mo on iwi, puisque ko to Bamako. Holli fayda e na conci meɗen, ko to ɗi wona ño'eede ɗi addee ɗo, ko enen tun ɓay haray moyen no woodi, on tigi no yiɗi ko laba, sooda ton adda. Kono est-ce que tigi tigi, e conci enen ka men ɗo, ko few nun haɗi enen conci wonɗi ka men ɗo ɗi modernisaaka, hara ko ɗum ɗo enen kadi wattete hara sa yi on tigi, ɗa anndi o ɗo ko Guinéen, ma ɗa anndi o ɗo ko e ngol ɗo leñol ɗo tawa. Tawa ɗo ɗeya leyɗe fof kala no mari. Mi yii groupe sukaaɓe goo woɓɓe harminde Fuuta, wo Fuuta no harmi. Mi lanndi ko fii honɗum? Wo kamɓe, wo puutooru ndu, mi anndaa honɗum no ka hakkunde ga, wo ma ɗum no woniri telen ga, wo ko ɗum waɗi puutooru no harmi. Donc, min miɗo anndi fewndo ko min fuɗɗi janngude Conakry ɗo, hari si goɗɗo wattike mbasa, hay hombo de, hay Oustaz Diagne on suusa wattande mbasa. Ñande on ti fuɗɗi janngude, woɓɓe na ɗiɗo conci non hara ardaali ko janngete ga. Menen hari ko ɗum wonti min janngayno. Décision. Ɗum alaa jooni. Ɓay si nama ɗo jooni neɗɗo ko cocktail ɗo en fof ɗo. Ɓuri so nama ɗo jooni kalki watti ɓe kafta nder ga, tawi ɗum ɗaka. Idan en anndi ko bee faamen ko wiyetee kon aada. Tawi juro huunde hara en anndaa haqiqa mayre o. Allah subhanahu wa ta'ala no considéri aada. Si Allah subhanahu wa ta'ala wi ka Qur'an, "Khudhil afwa wa'mur bil urf." Kono en urf, ɗum faandaa ɗon, urf. Puisque mi lanndi woɓɓe ñande, ɓe lanndi lan lanndal telon yowondirgal e fiqhu, mi janngani ɓe aaya on, min ɓe firu on urf, kon ɓe faandi. Ɓe wi ko no moƴƴiri. Tawi na ɗum woni no moƴƴiri. No moƴƴiri, na ɗum de. Urf ɗon ko sa janngi usul fiqi, waawa faamgol on urf, on kalima e raɓɓiɗude, sa jannga usul a wata annde ko ɗum o firi. Parce que urf ɗon ko ɓe rutte e mbowtudi e ndin leydi, ko honno ɓe wowtiri waɗugol on huwondiral kon ko wona wolede fii mum ɗon. Ani no hatonjini détail ka. Sinnaama jooni faggugol ɓeyngu muɗum. Hein? "Wa alal mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf." Firane lan bil ma'ruf. Ɓe nano moƴƴiri. Na ɗum firete? Na ɗum few. Na no moƴƴiri. On ma'ruf ko ya rutta ka urf. Ko aada on waawi hollude on ma'ruf. Enen ka men lagin ɗo ɗen tampi, goɗɗo ko balɗe, ko laabi jelo ñaamata par jour? Ko laabi, ha? Laabi tati. Ko itti ɗum kooƴe, ordinaire o wonde woni. Itti ɗum kooƴe, e soƴƴaare e hiraande ka. Si goɗɗo faggaali ɓeyngu muɗum laabi tati par jour, haray o waɗaali bil ma'ruf, puisque ma'ruf on ko wi'a ko rutte ka aada. Wonaa no moƴƴiri koy, puisque no moƴƴiri on, an hiɗa wayde no moƴƴiran ma non ko laabi ɗiɗi, ko ɗum moƴƴan ma, puisque fii a heɓa économie. Na ma'ruf ma on, wonaa ma'ruf ɓeyngu ma on. Ma'ruf ko urfu on yaari e nden saare, urfu soƴƴaari, urfu conci, urfu paɗe, urfu cellal, urfu danketa, hono ɗum yaari ka hoɗo ɗon. Andu hatoñini e ganndal usul fiqi, ko ɗum waɗi, sa wano ka leyɗe portoɓe ɓen to, maa ka arabu ɓen, ko ɓe sooda frigidaire, hara ko njaram tun woni ton. Be sooda ɗum ɗon, si tawi on yeddondiri, tawi frigidaire ko woni alaa ton, on mara frigidaire fii ka jus ji, façon ji jus ji yare. So yeddondiri fii ɗum, haray urfu maɓɓe on no holli, hiɗa raɓɓiɗini e fii dankagol ɓeyngu maaɗa. Puisque kamɓe ton ko be njaram tawta, e nooneeji ñaametee muuyante, mango e pomme e ɗum ɗo, e korto mo carte mare, be naade e frigo ɗon haa heewa, watti noon hannde kadi ndiyan ɗan. Enen si Allah waɗi en soodi glace ka Carrefour, ɓe ngaddi ɗum tombaama e paaniwal uɓɓinaama, e yari ɗon haray ko ma'ruf ka. Kullum bi hasabihi. Donc ma'ruf leyɗe arabe e ma'ruf kamen ɗo na gooto. Ma'ruf leyɗe porto e ma'ruf kamen ɗo na gooto. Ko ɗum wiyetee urf. Idan, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe yewti fii ɗum. Moƴƴa. Idan haray, si innaama yen aru ka définition, ko honno woni, en anndi ɗo jooni telen ka lasli, Alqur'aana on, o fankaali fii aada ka. En aru e jooni détail, tawe ñaawooje buy, Allah subhanahu wa taala tigi e hoore mum. Kanko e ñeeñude, kanko e waawde sar'inde, kanko e anndugol ko waɗetee. Kono o salii wowlugol détail on, o jonniti aada on yo géru ɗum ɗon. Fii honno? Puisque mo anndi, "Alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir." Mo anndi feere alaa yimɓe no luutondiri. Si woni jooni goɗɗo ko yo moƴƴin sariya, waawete ɗo gollireede nder aduna Allah on fof détail, on seeɗa njanɗay. Idan, ɓe wiyen ko honɗum woni aada, ko huunde waɗoore soono wo. Huunde waɗoore soono wo, hara hakkillaaji hesɗi ɗin salaaki nde. Ikhtisar. Ɓaynaaka arab mi raɓɓinna ɓe leerom tanƴin tun ko ɓatti ɗum. Ko huunde ko waɗata soono wo, nokku goo ɓe wii, ko woni aada, ko huunde waɗunde ko ɓuri laabi ɗiɗi. Hay so a rewi e laawol, ko ɓuri laabi ɗiɗi, e leer ka nokku happaaɗo, haray ɗum wontaniima aada. Haray ɓe waawi wiide kaariijo wano o leer ɗo, o reway ɗo o feƴƴa. Ɓay tun o leer ɗo rewi ɗo o feƴƴaali, holli o heɓii nganto ton ka woni ton, maa goɗɗum waɗi ka laawol. Sinaa ɗum leer o ɗo nde no hewta hara o hewtii ɗo. Woni aada. Aada no fecci pecce ɗiɗi. No waɗi ko ɓeynata aadatun jibiliya e aadatun akhlaqiya. Aada jibilli ko non ɗum, ko aada mo Allah tagidi e on tigi. Hara o tagidi e on aada ɗon, a wata seedde makko ka yaɗa o. Exemple jooni wano sonnaajo fiilotooɗo. Hiɗon anndi sonnaaɓe ɓen fof na gootum fiilotoo ñalaaɗe maɓɓe ɗen. Woɓɓe ko 3 jours, woɓɓe ko 5 jours, woɓɓe ko 7 jours, woɓɓe no ɓurdi, woɓɓe no yaadi, sifa wano non. Sere Islam on ɗon, ko ka aada baki ñaawoore nde. Kala humindiri e aada makko. Ko ɗum waɗi ka fiqhu ɓe, si ɓe wolde fii layru, ɓe innay ko fuɗɗotooɗo e jon aada. Fuɗɗotooɗo on, ɓe innamo ko balɗe 15 woni ko ɓuri woɗɗude kon. Amma jon aada ɓe nayi yo respectu aada makko on, sina hara goɗɗum ngo yanti wano nawnaare, ma goɗɗum ngo, ma changement de lieu, puisque changement de lieu kadi no koosa sakkondirgol hakkunde fiilayji ɗi. Changement de lieu, ka ɓuuɓi ɗon e ka wulata ɗon, na gootum no anndirɗen non ka ɗuma. Idan ko ɗum wiyetee aada jibiliya. Aada jibiliya wano fiilagol, hiɗen anndi ɗum ɗon, Allah subhanahu wa taala no waɗi kala sonnaajo mari aada fiilagol. Kono noon on aada makko fiilagol ɗon, haray no happaa, kanko ko balɗe 3 pet, maa ɗum kanko ko balɗe 5. Ɗon kanko noon jibiliyan, ko noon o tagiraa, gila ko fuɗɗi fiilagol, kanko noon o maandori. On ɗon ko yo respectu on date makko ɗon. Si innaama noon aada akhlaqiya, aada jikku. Ɗo wara jooni ko jikku mo ekkiti. Jikku mo ekkitiɗaa, ko on faandaa ɗo aada jibiliya. Ekkitoraa mo sabu diina, maa ekkitoraa mo sabu wondigal, milieu. On aada mo ekkitiɗaa sabu diina, maa sabu wondigal e yimɓe, on ɗon kadi ko aada. Kono on ɗon hinaa aada jibiliya, on ɗon ko aada akhlaqiya. Ñaawore noon aadaaji ɗin, en aroyay ka sakkitoode, ma aada sakkitoode nden. Telemma ka sharia Islam, est-ce que sharia Islam no considéri aada? Hein? Bi maana jooni, enen hiɗen waawi wiide ari sharia Islam no jaɓi aada, ka sharia Islam jaɓa aada. Aada fof ko yo hawke. Menen men ƴettanta on ɗi aadaaji. Aada fof ko bidiya. Parce que no woodi yimɓe buy wiyooɓe ɗum. Ɓe inna aada ko bidiya. Yani aada e bidiya no jokkondiri. Ko on tigi fuɗɗoto janngugol fayda seni wal kufru bi taghut, taghut kanko konti bima fihim al adat. Yani aadaati kadi fof no naati nder ton. Ka conci, ka fop, hara hannde kadi kanko o tawaaka e jikkuuji ko tawnoo kon hay fus. So en inni jooni en aru exemple aadaaji wonaaɗi gollireede. Hay so tawii a jaɓaa aada, Islam no considéri aada, haanaaka hawka aada, tawa eɗa gollirde. Exemple jooni wano jombangol suka muuɗum. Jombangol suka muuɗum winndaaka. Alaa dalil wiiɗo ko aada jombanta ɓiɗɗo mum gorko. Ko wii, si on tigi heɓi feere jombugol, yo jombu. Hadis Ibn Mas'ud. Ka o hellifa o, an e baabe ma, o yaadi haa ka hellifaɗaa ɗo, ma salam. Sa jombay ɗaɓɓan hoore ma dépense, sa heɓi dépense, a heɓi fereeji ɗin, man istata'a minkum al ba'ata fal yatazawwaj. Ko ɗum woni toon. Ka ɗo mari dalil wiigol si goɗɗo ko baabe ma fawti ya jombu. Marɗo o addana en dalil on ɗo, so en gayni bayana. Dalil ala. Kono aada on no holli enen ka meɗen ɗo, en janngo e qaida usuliya wiɗo on, al aada muhakkama. Enen ka men ɗo aada no yaari dewgal ɓiɗɗo ma, dewgal aranal ngal e ɓiɓɓe ma jiwɗen ɓe fow an akhirihim ko an resanta ɓe. Ko ɗum aada on yaari. Bon, si woni mawɗo goɗɗo, o salike jombangol ɓiɗɗo makko on, ka aada, enen ɗo haray no konta on ɗon ko taafuujo, o gayna goɗɗum. Haray ko ɗum konta, ka aada. Na woni fi aya Qur'an no sanctioni mo. Kono haray no heɓ, hari ko ɗo o jooɗi, suka makko on hewti duuɓi 30 haa jooni o jombanaali mo. Taala re on no mari feere. Heɓ mo diwo e ma o adan kelɗaali hono. Andi ko aada on woni puusude ɓe haa ɓe wala ɗum ɗon. Sina ɗum, windaaki aya Qur'an ma hadis wonde ma ko an jombanta ɓiɗɗo ma. So heɓi feere, yo jombu. Kala e ɓe Arabu, a yiyata tan goɗɗo jombanoo ɓiɗɗo mum. Menen meɗen anndi sukaaɓe buy, hara ɓe hewti nokku goo, hara ɓe faala jombude mawɓe maɓɓe, no anndi jannguɓe ɓe Arabu, no anndi fii mum. Tawonti mar problème mo faala jombude, hara wurin ko mawɓe makko ɓe wanta mo condition. Ɓe inna sa waɗaali huunde mani, sa addaali huunde mani, sa addaali huunde mani, mi tawaaka e affaire ɗaɓɓangol maɓɓe. Hara ko mawɗo makko nde na mawɗo jiwo. Tawa ɗum wonan mo hajara asara, heɓata feere, mo maafi ɗon. Miɗo anndo goɗɗo yamaniijo, fiyo heɓu 10 000, heɓugol 10 000 riyal, ɓe ni so heɓal 10 000 riyal, taw duggo ɓe haala mo faala ɓeyngu. 10 000 riyal, ɗum ko jel. Na fayda ko 3000 dollars. Hein? 3000 dollars. Si innama ɗo jooni goɗɗo mo heɓal 3000 dollars, nayi wolfi ɓeyngu, hara miɗo anndi enen ɗo en sakoto ɗo jooni. Ka. Ɓay miɗo anndi, ɗum ɗo wela heɓde, surtout ka sarna fewndi ɗo. Donc, kono aada on jaɓa yo goɗɗo wonu haa o hewta on nokku ɗon, hara mawɗo makko on resanaali. So o waɗaali, haray mo felni ka o felnaaki. Kono tippuɗen felɗen mo. Ka aada. Puisque aada men jaɓaa yo goɗɗo accu suka muɗum fewndo o resude. Dewgal aranal, himo ɗon, himo selli, no woniri wo hay so o mara moyen, o ronka waɗde démarche no ɓiɗɗo makko resira. Ɓay kanko waɗa marche, o mara moyen, o mari influence e yimɓe ɓen, waawi yuɓɓindirde piiji ɗin, fii yo on ɗon heɓu ɓeyngu aranal. So dankaaki ma ɓe seedi, ma goɗɗum ngo waɗi, ɗum tuma o lutti kon toon yo dabbir haala o. Ko wano noon kadi, so en innii ɗo jooni, muddatu safar. Ɗum kadi, sariya Islam on, Allah subhanahu wa taala e waawde sar'inde, e ñeeñude, e anndude ko waɗetee, e no warretee, e ka waɗetee, o salii wolugol ko honto, gila honto goɗɗo fuɗɗotoo ɗuytude si ko setee. Winndaaki ka Qur'aana, winndaaki ka hadiiseeji. Ko on to rewetee fii ɗum faame. Woɓɓe goo inna, en aroy ka farq baynal aada wal bid'a. Woɓɓe goo inna tigi tigi ko woni, menen ɓeɗen jaɓi aada no jaɓaa yo gollire. Kono non, si tawii kala ko sariya Islaam on ukki hunnduko mum e mum, haray aada alaa toon geɓal fus hannde kadi lanni. Goɗɗo goo woni ɗum ñande lanndal, mi yewti e nokku goo. Ete a faamaali. Jooni, sariya Islaam on no waawi yewde fii goɗɗum e senngo. E ngon senngo ɗon tigi kadi, hara senngo goo ko senngo aada, sariya Islaam on acca ɗon, maadaama ko boni alaa nder toon. Misal mum jooni ɗo, julde nden, nde mari ko hitti si tawii ɗi feƴƴi wa juulugol. Ɗum no hecci huuwondiral ko huuwondirten hakkunde meɗen. Kono en anndi ɗo, Allah subhanahu wa taala yewtaali fii o acciri aada on, ko ɗum wiyetee seteyaagal. Iwgol o yaha Koya ko seteyaagal. A, ɗum ɗon en acciri aada on. Enen kamen ɗo, si goɗɗo yehi Koya, haray ko seteejo o yehi, ka na seteejo. No waawi wano duuɓi 15 ado hikka, ma duuɓi 20, hara yahuɗo Koya ko seteejo. Ñande goo kadi aroya, si laawi no woodi, hara yahuɗo Kindiya na seteejo. Kono toon ɗo ni, ni yahugol Kindiya ko wonno? Ko seteyaagal. Idan, sariya Islaam on jaɓaali wolugol fii muddatu safar, ko balɗe jelu on tigi ɗuytata, ko gila honto on tigi fuɗɗo ɗuytude. Ɗum ɗon accira aada on. Holugol aada hokkaaka. Ko wano non kadi ko wiyetee kon, goɗɗo so wujji, junngo taƴi. Ko honto junngo on fuɗɗetee taƴeede? Ko so ƴetti ka manki ɗon, ka maraa ɗon. Ka maraa ɗon kadi ɓe lanndi ɓen jooni, koye keesuwal ka, si tawii na keesuwal so wujji haray e sellata, hara junngo makko taƴetaake. Ka ko ka portable, maa ka coffre-fort, ka. Ɗo jooni, sariya Islaam on wolaa ɗum fof. Sariya Islaam on ko wifil hirz. Jooni ko urf on, aada on hollata on ɗon ko honto. Mo ƴetti ka nder suudu ma, maa ka salon ma, maa ka tande ma, maa ka nder kuuru ma. Na ton o woni. Haray ko wujjugol, kana wujjugol. Ka men ɗo, si goɗɗo feƴƴo jooni naati ka nder kuur ɗo, ƴetti téléphone, yehi, o nanngaama ko mo jipporde ley to. Ko ono ñinnetee? Ko gujjo ka? Fii kala hina o naataɗo ƴetti ka nder suudu toonin ton. Ka tande ɗon o yi goɗɗo no salligo, no walli téléphone ma no yehurgo, no walli téléphone hawri julla ɗon naati ka horgo no nanngude salligi. O yi téléphone, o ƴetti téléphone, o ka jiifa, waɗi kuy, ɓeni gujjo, ɓe jokkiti mo. Ɓe nanngo mi, non, non, min na wujjugol, puisque na ka nder suudu mi naataali, ka nder suudu mi ƴettaali, ka magasin, ka nder keesuwal. Donc, urf wona wiyeede na goonga ma, puisque na nder to wonɗa. Si ka nder kuur to wonɗa, sa ƴetti ka woni ko hoore jullere ɗo, wiyetaake a wujju. Ɗa waawi wiide a maranay woni joom mum haa yiido. Kono an kadi ka wonɗo ka nder kuur ton, sa feƴƴi ka nder chambre toonin ton, ma feƴƴi ka salon, ka heewa naatude, a mara autorisation naatugol, si goɗɗum ma jeyi nder ton, tawi ko an ƴetti, ɗon kadi ko ɗum wiyetee. Jaka en anndi ko bee urf on golliree e tabintingol ñaawooje ɗen. Yani aada on kam, mo inni gollirta aada, haray o faamaali. Ko wano noon kadi si innaama alkafa'a, yerondiral kadi jommugol. Na inni jooni si goɗɗo ari faala jommugol jiwo, yo ndaare tawi ɓe yerondiri. Yo ndaare tawi ɓe yerondiri. Woɓɓe goo ƴetta jiwo hunƴiɗo Qur'aana. Ɓe nani tun suka kaarijo no Angola, ɓe ƴetta jiwo ɓe okka on wonɗo Angola. Ma ɓe nani oɗo no Amérique, ma mo Europe, o darni yeɗɗudu ɗo mo mari kelɗungal. Ɓe ƴetta jiwon ɓe hunjiɗo Qur'aana, waalo juulde, hoora e alkamisa e tenen, ɓe ƴetta jiwon ɓe jommina on ɗo. Sariya en jaɓa ɗum. Sariya en ko jaɓi alkafa'a. Be darten ka aada, ɓen ɗon ɗiɗo tawi ko ɓe mutakafi'atani e sina. En anndi galiban kamɓe ɗon ɓe wawata nantondirde. Ko wano noon kadi sharia no jaɓani goɗɗo hoorugol ñande sikke sabu aada. Jooni goɗɗo no joginoo aada hoorugol alkamisa be tenen be. Hiɗen anndi le haɗoore no ari hoorugol ñande sikke suumaye. Ka Nelaaɗo sallam no wiita gooto e moɗon hooru ñande weeta e suumaye, fii si tawoyi nden ñande ko suumaye, o wi'a o hoorori ɗon suumaye o. Ko maaki, "Illa sawman kana yasumuhu ahadukum." Si wonaa hara ko korka ka goɗɗo hooraynoo e mooɗon. Holli wondema on ɗon hari mo joginoo aada hoorugol alkamisa e tenen, mo joginoo ɗum ɗon, o jogi ɗum ɗon aada makko. Sariya Islam on jaɓani mo aada makko on ɗon, inni yo tabintin aada on ɗon, on ɗon na aada bonɗo. En faami ɗo khulasa on, wondema ene jaka wonaa aada fof boni ka. Ka aada no boni, haa jooni ɓeyde mise ɗen. Sikki se nder ke ɗo hay no hawri telen makka exemple ji. En anndi aada fof hawkaaki ka, aada fof no hawka. Mo inni hawka e aada, haray hannde kadi sariya Islam ñaawooje goo buy, hara wuri naatawo ka muamalaatji ka dewal, wano jooni wirɗen ɗo ni jooni ka seteyaagal. Ka seteyaagal. Ɓe lanndi Cheikh Uthaymin, ko honno ngo wi'i, fii ñaawoore neɗɗo iwɗo e leydi muɗum, yehi Arabie Saoudite janngugol. No annda o waɗay toon duuɓi 4 université. Mo jogii séjour mo duuɓi 4. O juulay julde seteyaagal ka, o juulay julde ñiiɓuɗo? Ɓeeɗo no anndi, ɓeeɗo fof. O wi'i ko julde seteyaagal o juulata. Puisque ka maɓɓe toon ko wayni ko on ɗum. Ko seteejo ka. Kanko ni ɗon ko fiɓi ka wonki makko ɗon ko seteejo. Mo anndi ñande o gayni ɗo o haray o hooti. Duuɓi 4 jokkondirɗi hara mo julde julde seteyaagal so juuli kanko tun. Ɗon ko ñaawiri kanko ko urfu, urful ism. Woɓɓe wii hewtoyta ɗum tigi, kono kamɓe kadi ka ɓe tippi ɗon ka urfu. Musidɓe julɓe tedduɓe, en ari e haa ɗo telen makko yowndiri kon e aada fii amsilaaji muɗum. En yahay ka bid'a, si yahoyen ka farq, définition, différence muɗum. Ko honɗum woni bid'a? Bid'a ka telen définition, en juulal taw. Ka telen définition, woɓɓe ina bid'a ko huunde heyre. Kono na ɗum ɗon faaniɗen ɗo enen, alaa juutinde haala ɗon. Fii kala woɓɓe goo ko ɗum woni fajjinide ɓe, ko ɓe nayi, onon ɗon ini bid'a, ko ɗum bid'a, bid'a ko ɗum ko jadid. A waray oto kadi ko bid'a, avion ko bid'a, suudu ko bid'a, kaaro ko bid'a. Ɓe adi ɓe yaara ɓe juutina ɗon haa tawi ko bid'a lugawiya. La mahzura fihi. Ka bid'a lugawiya huunde ko haɗa alaa toon. Yani al bid'a fi lugati bi maana al jadid, yani al mukhtara. Ha? Ka sharia ko honɗum? Ɓe wi tariqatun fi ddini mukhtara'a tudahi shar'iyya yuqsadu biha aw yaqsidu salikuha al mubalaghatu bit ta'abbudi. Tigi tigi, bi ikhtisar, ko woni bid'a, ko kala ko goɗɗo waɗata, hara mo tanƴini baraaji. Hara alaa dalil ka Qur'aana, alaa dalil ka hadis. Ko ɗum bid'a. Misal muɗum jooni, misal, a dalila misal, goɗɗum ko waɗata har ɗama tanƴini baraaji nder ton, kono hara dalil alaa ka Alqur'aana, dalil alaa ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Misal muɗum. Mawlud. Mawlud. He, on fottanaali ande mawlud, ay, ɓay ñaamugol no ton, buy nun naali no. Ay, mawlud. Aɗa wi mawlud. Kono ay woɓɓe jaɓa min al ihtifal, bid'atul ihtifal bil mawlid nabawi. Andi ɗo, si innama ɗo jooni waɗugol feeto gila ñande Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jibinaa nden. Bete kan jooni si innama waɗugol feeto Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gila ñande o jibinaa, e waɗugol feeto gila ñande o nelaa, kanji ɗiɗi ko honɗum ɓuri poids? Ko jibinaa kon woni action nafugol jama aduna Allah on, kaa ko gila ko nelaa kon, action njano waɗi fii nafugol jama on. Ko lanndal. Kanji ɗon ɗiɗi son suɓinaama hono ƴettoton? Ha? Ko gila ka o nelaa ɗon ƴettoton, kaa ko gila ɓaawo ton? Awa towne juuɗe, faalaaɓe gila ka o nelaaɗo yo townu juuɗe. A, on fof on towni. Anndi toon Islam considéral ko feƴƴi kon ado ɓe neleede. Ko ɓe waɗatnoo kon fof ado ɓe neleede, wolaaka fii muɗum sinaa ka siira, tun fii tun no anndire. Kono hay huunde hinaa kan ƴettu. Sa daaru aaya attiɗo arde maɓɓe on, ko ɓe janngu, hannde kadi bonniti kala ko no ɓaawo kon. En anndi ko gila ka ɓe nelaa ɗon, ko ɗon woni important on. Jooni noon, si tawno hara ko goonga, ko en waɗu feeto, kanji ɗiɗi, ko ɓuri poids kon, ko ɗum no waɗan ɗum. Au lieu de waɗu feeto ñande ɓe jibinaa, waɗen feeto ñande ɓe nelaa. Gila ñande on aaya ɗon hewtinde ɓe, on aaya atti cippaade e maɓɓe. Haray noon ko nden ñande watten welo welo, bishaara, oo ɗoo peewal ko Allah addani en, ko ɗo nden ñande ko ɗon fuɗɗi. Hay ɗum kadi wonoyay ko bid'a goo kadi, puisque ɗum kadi hari alaano fewndo sahaaba en. Kono sa wonɓe waɗde ɓen, ko baraaji ɓe miiji, kana baraaji ɓe miiji. Ɓe wii ko woni bid'a, kala ko goɗɗo waɗata, o ɗaɓɓa baraaji ka Allah subhanahu wa ta'ala, hara ɗum mara dalil ka Alqur'aana, ala dalil ka sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hara ɗum woni bid'a. A faami huunde wootere? On anndi ɗaɓɓugol baraaji no nder ton? Parce que ko ɗum woni tampinde ɓe buyar ɓe ronka faamde ko wiyetee kon bid'a. Hannde kadi ɓe tampinaymi ɗum. E bid'a no mari façon ji ɗiɗi. No woodi wano wiɗɗe nani, aada no mari façon ɗiɗi. No woodi ko ɓe innta al bid'a al haqiqiyya. Bid'a tigi tigi. Hara on ɗon, o maraano façon. O sinca ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hari sifa façon makko alaa. O bid'a ɗo ko ɓuri kon heewde ko bid'a waɗoowo ka tawhiid. Ɓe sincay ɓe piiji ka tawhiid, hara sifa mum alaano e finndeeji fiɓanooɗi fewndo Nelaaɗo e sahaaba en. Ɗin finndeeji arɗi, tawi sifa ɗin finndeeji alaano fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɗin finndeeji ɗon ko ɗin ɓe innta bid'a al haqiqiyya. Bid'a ɗimmo on, gaynajo. Bid'a ɗimmo on ɓe innta kon al bid'a al idafiyya. Ko non bid'a idafiyya. Hara senngo goo no tabiti, senngo goo tabita. Misal jooni, wano wiyen ɗo, wano juulugol. Juulugol no sar'inaa ka julde. Jooni goɗɗo inna, wano woɓɓe ɓe nanirno inna, kamɓe suumaye, ñande ko enti nafila darɗe 100. Ko noon ti nafila darɗe 100, ɗe mari toon façon ji. O ko ñande o ñande ko yonti de nafila darɗe 100. Hari alaano fewndo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e ngurndan maɓɓe ɗan haa lanni goɗɗo goo naafo darɗe 100. Ñallal. Alaa. Yiyaaka. Ɓayle wiyaama, "Wa khayral hadyi, ha? Hadyu man? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Hay si tawii ɗum ɗo yiiraama woɓɓe goo, ahade naas waɗi, na kamɓe waɗayno, ko ɓe waɗno ko ɗum référence, ko ɗum waɗi khayral hadyi, hadyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan, ka jantagol innde Allah kadi, même chose, jantagol innde Allah no tabiti. Kono no woɓɓe waɗiri façon ji no jantortee non, ɓeyna ɗo 10, ɗo 20, ɗo 30, ko bimbi, e ñalorma, e kiikiiɗe, ɗum ɗon ko bid'a idafiyya. Wona woɓɓe waɗiri ni si gaynaama juuleede. Ɓeyna jooni haray Ayatal Kursi, ɓe du'o, ɓe amina, ɓeyna Al-Fatiha, ɓeyna khayran, ɓeyna sharran. Min goɗɗo wi Fatiha noggo mi, o wi khayran min sharran. Kono ɓe nanaɓe. Ɓe juulaaɓe gayni goɗɗo wi Fatiha wi khayran min sharran. Si ɓe nanno ɓe nayi, onon wiya noon Fatiha sharran. Min Fatiha khayran, min kon Fatiha sharran. Onon o wi Fatiha sharran. Fi on wiya noon Fatiha khayran. Puisque ko to wi Fatiha khayran, awa haray Fatiha sharran kan no toon. Ana ka mun tun Fatiha sharran woni. Minen ka men Fatiha fof ko khayra. To jina kay noon Fatiha khayran. Al Fatiha kullu khayr. Ha? Idan, ɗen anndi du'agol ɓaawo julde. Ju'o woɓɓe ammina. Ɓe wi'a Fatiha. Ɓe jannga, min na janngane en hasaba nangam, awa waɗay ɗo, Woɓɓe ina men neldude fureeji. Gaynaama juuleede juulde goo, men juuli ñande goo nokku goo. Men gayni ɓe ni hara menen meɗen jikkini ka sappo so men juuli, men gayni tun. Woɓɓe goo ni ha ara ɗen menen meɗen jikkini ɗo hara e ñande men ɗas ko dimanche be ka ko ñande ɓe ni hara meɗen jikkini neldugol fureeji ɗin ɗo ɗen du'a hunde maani. Mi diwni kam yon ɗon, mi hulta ɓi naar min ardini on, puisque si ɓe ayni ɓe ardini lan ɗon ɗon ara ala marsude. Mi faami min en jotto min darni on ɗon ha saake hara gasal. Allah waɗi tawi mo ɓe ardotoɓe no ɗo ɓen ƴettirele on kisan ɓe fuɗɗi programme ji maɓɓe ɗi. Donc joɗagol inna nelda e fureeji e dimanche rebe ma juma rebe ma juuro to kaburuji ñalande mani happa. Juuragol no sar'ina, du'anagol fure no sar'ina, jantagol inde Allah no sar'ina, juulugol no sar'ina. Kono si ɓe ɓeyditi to goɗɗum façon, tawi ɗum noon alano, ko wiyete bida idafiya. Ɗum kadi ngari e détail ɓuri ñande goo. Ikhtisaran, joni fala gayde juule nde wotere, en juule 17 heures, mais 17 heures no woɗɗi. Joni miɗen juulɗi, si gayni ɗo ara, waɗa ɓe taaleji ɓe waɗa asilaji ɗin are. Mi gayni ɗo, ko mi faala wiide ɗo joni, ko honɗum no woni différence hakkunde bid'a e aada? Ko ɗo mi faala Baytul Qasid. Ɗo so on faami ɗo, haray ko yewta kon ɗo fof naftore. So on faama ɗo, haray on hootay no arino ɗon non. Hein? Maami ko mi haalta kon ɗo nan. Al bid'a, al farq bayna al bid'a wal aada. Fi kalma wahida. Kalma wahida fakat. Fal bid'a al maskutu anha. Wal aada al maskutu anha. Andi mi woli maskutu anha laabi ɗiɗi ka. Joni ka bid'a. No woni ton ko wiyete maskutu an. Puisque ka bid'a ko marɗen ko mantuk e maskutu. Ka aada ko marɗen ko mantuk e maskutu. Ko woni bid'a, sariya Islam on ko konti wiɗo goo, ɗiɗi, tati, nayi, joyi, jeego, jeɗɗi, jeetati, jeenayi, 10. Ko yo waɗe. Sariya Islam on fanki gila 10 ha 99 wolaali. 90 wolaali. Ka dewal, kala ko yowndiri kon e dewal, musidɓe julɓe tedduɓe. Kala ko yowndiri kon e dewal, ko fanka kon fii mum, haray ko bid'a. Filito. Kala ko yowndiri e dewal. Ɓen anndon dewal ko ko wiyetee kon sa waɗi heɓe baraji. Kala ko yowndiri kon e dewal. Si sariya on fanki fii muɗum, ko ɗum ɓeynata ka usul as-sunna tarkiya. As-sunna at-tarkiya. Hani waɗi as-sunna al-fi'liya wa sunna tarkiya. Misal muɗum joni yahugol juula iidi. Sen juuli iidi, en janngay, en wirdoto baqiyatu salihat. Ha? Ko hombo e moɗon yii ka yamira juulɗo iidi yo wirdo baqiyatu salihat, ko wirdete kon sen gayni julde farillaji ɗi? Yiɗo to junngo. Ko hombo kadi yii ka ɗum haɗa? Yiɗo to junngo. Joni en yi'aali ko yamira sen gayni julde iidi en waɗi jikkunol ngol wirdoɗen. Ka en yi'aali ka haɗa. Joni no waɗugol ngol ko honɗum? Jantagol ɗon waɗa jikkunol ngol si gayni julde iidi. Ɗum ko honno wiyetee? Ko honno wiyetee? Ha? Joni joni ko honno mini ɗum joni joni? Ko yimɓe ko fanka fii muɗum, ɓe maskut. Yani sariya on fanki, wowlaali huunde fii wirdagol si jiidi juulaama, wonaa yo waɗe, wonaa yo acce. En faami ka? Amma noddingol ngol, ma darnugol ngol, ɗum ɗon no wowla nder ton. No wiya si yahaama ka iidi, noddintaake, darnataake, no wowla. Kono wirdagol ko mi haali ɗo, ko wowlaaka watte, wowlaaka wattaake. On faami ko min wolde kon? Wela faamde koy. Min tigi lan anndi, min tigi mi alaa faamde ko min wolde kon. Hein? Ay, min mi alaa faamde ko min wolde kon, naafi kam onon. Jooni noon, kon ko wirdagol si gayni juulgol iidi. Ƴetta jikrol ngol ma waɗa ka kolli ɗo no wowirɗe noon, so juuli fana e alansara e fotoro geƴƴe subaa. Ɗum ko honɗum? Ko ko wowla fii mum, kaa ko ko fanka fii mum? Ha? Ko fanka. Jooni non wi'ɗen ko fanka fii mun kon ka dewal, waɗugol ɗum ko bid'a, accugol ko sunna tarkiya. Ko wowlaaka fii mun kon ka dewal, ko wowlaaka fii mun kon ka dewal, ko fanka fii mun kon ka dewal. Waɗugol ɗum ko bid'a. Est-ce que en faami o point? Aren non hannde kadi jooni ka aada. Ka aada, ko wowlaa fii mun kon, ko non, ko fanka fii mun kon no sella. Ɗiɗi no woɗɗondiri. Ka aada, ko wowlaa fii mun kon fow, ko no wowliraa non waɗirte. Si ɓe wi'ii ma ya jooɗo, ko ya jooɗo. Si ɓe wi'ii ma ko ya daro, ko ya daro. Si ɓe wi'ii ma ko ya waalo, ko ya waalo. Si ɓe wowlaa non fuy, o ko ya libre, waɗ no faalaɗaa o. Waɗi hadiis o, yo ma sakata anhu fa huwa afwun faqbalu min Allahi afiyatahu. Misal mum jooni ɗo ko fanka fii muɗum, ndaa si on faami misal ngal, hara ɗon ko sariya on no fanki fii muɗum. Ene hirsoowo dammol innde boobo, o ñora dolokke on, ta ƴiiƴam na wiccu mo. Ha, ko lanndal. Jaabe goy. Honto tippuɗon o ñoray? On dali moɗon. Ha? Puisque ɗum haalaka, so ñoru, haalaka taw ñoru, haalaka yo ñoru. Ka, jooni non e wi'i ka aada, si wowlaama fii mum, ko ya waɗir no wowliraa non. Si haalaka honɗum, haray ko a libre, si a faala. Masalan jooni, aɗa invité men menen ɗo ka ma, ko dammol hirsata ka, ko gerte watta ka, ko honɗum wiyetee ɗum ko aada. Sariya on halaltini. Ɗo ko bee geren faamen ɗo, musidɓe julɓe tedduɓe, si en faama ɗo masala, ka tatbiqat ko areten kon, si tawi en aroyi ka jaabagol lande, puisque lande ɗen wata honno o exemple ɗi wata heɓa heƴude ɗo. Si min ɗo jooni wano jooni woɓɓe ina wano innde boobo, dennabo. Dennabo ma ɗum peera, ma ɗum, hono wiyetee cérémonie wo cérémonie. Ko piiji ɗiɗi woni nder ton. Ko maskut e mantuk. Mantuk on, ka innde boobo, ko honɗum woni mantuk on ton? Ko woni ko haalaa kon fii mum ka fii innde boobo, sey ɗo maanditi. Ko honɗum goɗɗo so jibinanaama inna yo waɗu, ko wowlaa kon fii mum? Yero ko annduɗon kon. Wi'aa ko yo suɓano mo innde moƴƴere ka. Ko adii kon taw yo toɓɓu mo. Hana suka ɗe aaje ɓe hollan ɗo e hankin kiikiiɗe. Wa tilka hujjatuna ataynaha Ibrahima ala qawmi. Na ɗen aayeeje ɗum de. Ɓay menen ka men to ko aayeeje ɗe ka Suratul Anfal, so feƴƴi aranun ɗum, alladina, hono Cheikh Oustaz Ceerno Ɓayo no hunji. Ay, alladina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuna zadathum imana. Haka rizqun karim yeeso ɓe men. Menen har Fuuta, si goɗɗo jibinaama ko ɗen ɗo winndetee ko toɓɓiree. Ɓeeɗa hanki wilan ɗo, wo kamɓe kadi ko ɗe aayeeje ɗo ko Suratul An'am, wa tilka hujjatuna ataynaha Ibrahima ala qawmihi, wo kamɓe kadi ko haka ɗum daroyi ɗon, ko ɗen ɗon kamɓe ɓe toɓɓirta. Na ɗum no faanɗen toɓɓugol ngol ɗo. Toɓɓugol ngol ɗo ko ñemmingol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe hari ko tamaro ɓe muytuno, ɓay ƴiƴan, hono tuutaaɗe maɓɓe no barkina, na tuutaaɗe men enen dey. Puisque Cheikh Albani woni ka deftere Shama'il, na tuutaaɗe men enen dey, woɓɓe goo ɓe anndi wonde meɗen en heewa ko ɓe gosotaako moƴƴa. Si a ƴetti ko hunduko ma gosotaako moƴƴa, a tutti e hunduko boobo, ngo maɓɓike nde, carbon, carbon, carbon ko feƴƴata ɗon kon ko Allah anndi. Yaafo ɗon. Ha? Ko ɗum waɗi ɓe mbi ya ƴettu ndiyam laaɓuɗam, waɗa ka junngo ma, soɗɗa haa laaɓa, tun waɗa, maɗɗinaa mo ɗum ɗo, ma Zamzam, ma ko nanndi e muɗum, ma tamro ila akhiri. Si ɗum ɗon feƴƴi, suɓanɗaa mo innde moƴƴere. Innaa mo ñande jeeɗiɗi. E ñande jeeɗiɗi on, ko ɗum haalaa fii muɗum. Ɓe haalno ɗon yo on sabbo futuɓe. Ɓe haalno futuɓe ɓe tawe. Argol futuɓe ko bid'a, puisque haalaaka ɗo. Si tawi wii ka aada, puisque ɗo ko aada woni wolde. Ka aada wiiɗen ko fanka kon fii mum, en laalaani. Yani argol futuɓe ɓen, si ɓe ari ko honto ɓe werta, ka suudu Alaji Ibrahima, ka Alaji Boobo, ka Alaji Safa. Ɗum ɗon ko honto ɓe werata? Ɗum ɗon ka sera yo taltin. Ko ɗum a ɓaɗanay ɓe jus ɓe yara, ka ko goro addantaaɓe, ka ko tamaro, ka ko shayi, ka si ɓe ari tun a ndaaray tun ɗon, darniron ɗon gite, tan, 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 yoorniron ɗon, mo kala yoorinon ɗon, haa wayndiron e hoore ɗo yoorini ɗon. Ɗum ɗon kadi yewtaaka fii mum. Fof no haccita anta horro. Ko wiyetee maskuta an. Deux famille ɗiɗo. Exemple jooni ɓeɗo no anndi, wono Saudiya ni hannde sa tawan peera, hara tawa peera fen ɗo Saudiya. Hara karamoko ɓen ɓami tawama laabiji buy. Dewgal ko tato nayo humata dewgal ka juulirde. Mi tawama kadi. Ɓe aray hino jombowo on, e okkitiroowo on, e seede ɓen ɗiɗo. Ɓe ara ɓe naata ka juulirde, ɓe tawa cheikhu jon har mo newnana humugol dewgal, ɓe na al ma'zun shar'an bi aqdi nikah, o ara o jooɗo, o inna, mi resini oɗo, jiwo an on, kaarijo, oya inna seedike, oɗa inna seedike, o seedini ɓe ɗo ɗiɗo, ɓe yaltina taŋi ɗen, ɓe jonna, ma ɓe holla inde taŋi ɗen ɗon hatta nangam. Dewgal haɓɓike ɓe mo ɓe yalta. Kamɓe nayo pet. Kono ñande ɓe waɗata peera on, Saudiya, ka annduɗon ɗon, ko carte ɓe fuɗɗoto ka winndugol. Ɓe na al walima fulan, aqd zawaj fi walima fi qa'at al afrah fi Jidda, sa'a 12 masa, isha. Otoje gara yimɓe naate haa jiɓuɗa. Enen senndugol kartal kadi, ɗum kadi hano fewndo Laaɗo sallallahu alaihi wasallam. Waɗugol humugol dewgal ngal ka qa'atul, waɗugol walima on ka qa'atul afrah. Ɗum hara ko Saudiya goy kadi, ka karmakoji ɗin, ko mi tawa ko min wolde, naynugol de hara ko ɓay enen en diman, en tiiɗa iman. Donc, ɓeɗo no anndi ko fenano min wolde, Oustaz Alpha Diop bonno. Musidɓe julɓe, ɗon ko wiyete aada, déjà ɓen ko wiyete aada, kono Islam no hoyfini fi aada. Si en inni enen en jaɓata aada, en hawkay ko wiyete aada kon fop, enen fop ko soobe e hara e majji. Kono noon kadi ka inde boobo ɗa, ɓe inna, menen dammol ngol tun, men hirsata. Sunna on. A ɗum ko sunna on noon. Puisque na sunna, sunna on. Sa fala hirde dammol ngol an tun, ta noddu hay gooto. Ko ɗum winndi. Ta noddu futu. Ta teddinir gooto. Sina sa fotti on tigi sammayto Ibrahim. Sahaba en hari si goɗɗo jibinama, o inni boobo on so fotti wuladani mawlud. Fa sammaytuhu kada. Barakallahu laka fil mawhub. Wa shakarta al wahib. Wa ruzqta birrahu. Wa balagha ashuddahu. Ma salam. Ɗum no wawi eɓɓade toon ɗo. Si on yeddondiri, ko hombo jogi goonga? Si an e musidal ma ngal on yeddondiri, ma futtu e maɓe on yeddondiri fi ɗum, ko mari mari goonga? Ko kamɓe mari goonga, haray kamɓe kon to ɓe tippi ka aada. Parce que qaida wi al aadatu muhakkama. Kono wirɗen ɗananen si goɗɗo jombanaali ɓiɗɗo muɗum, haray suka makko on wulitoyke ka, ara joni kamen ɗo wulito. Ustaz en, salamu aleykum. Ndaron ɗo, baabe ngal ɗo, mi wolni ɓe hay ɓe jombanan, ɓe jaɓaali. Ɓe nodda kisan maɓɓe, min a waɗaali rôle mon on ka. Ñande goo suka goɗɗo goo wonɗo kippe ɗo. O noddi mo, mi faala mi hol, mi yiide ɓay makko men wallito mo fi jombugol. O wolani ɓe to min he pottani o yandi. Gore ma mi foti yaade Angola, mi yaade ɗo kilanɗa walla fi jombugol. Maintenant ko no fetimma. O wolana mi yehi, mi yehi, mi yehi. Mi wolana ɓe tun ko ɗum ɓe sifani. A shahid tawi ɓe mara goonga si innama, si ɓe ni ɓe rese mo ɓe sali. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, mi wawi darade ɗo, e no wirno nane. Ɗo mawdu, hay wawgol explique gol, puisque ko itta e gandal usul fiqi, ɗum no metti fi waɗugol ɗum e pular, hara yimɓe fof wawi faamu. Ɓay noon ɓeɗo fof nani ko mi yewti kon. Ɓe anndi ko on mi faala yewtude. Si tawi faamike ko mi yewti kon, awa. Si faamnaaki, hara eɗen tori to jama on seedu ɗo, hara ɓe gaynaali kamɓe jama on ko lutti kon. Hara mi dara ɗo. Wa sallallahu wa sallam wa baraka nabina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Noddin. Noddin. Accu ɗo ɗo. So hakkille no woni, jooni men tawa yeeso juulde ɗo. العالمين، وصل اللهم وبارك على رسوله الأمين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبة الغر الميامين وعلى من والاهم واستن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم يبعثون. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko ɓay ko aada wona yewtede fi muɗum, tatbiq misali wonande aada, ko min wadde ɗo ni. Ko ɓayiɗen aadun, si goɗɗo yewti, goɗɗo waɗay talig. Si wona ɗum, ala ko goɗɗo waɗa ɗo talig. Ɗo en yetti Allah e nder yewtere nden e jonde ka jonduɗen ɗon, en waɗi exemple fi aada. Sina ɗum yewtere nden nde hatto jina e talig. E ko honɗum talig aranta, ko an jooɗinoɗo ka sera, tañƴin ɗon a waɗi e talig, heɓa ɗon goɗɗum ko tata, Si a addoriino ɗum ɗon, maa ɗa faalano soondaade, wonɗo yewtude on. Micro on ɓanto. Ba ɗum ko mi sikki poso ngal e majji ne. Eyi. Si tawi woni haray no aada on, haray ko faalnoɗaa ɓe soondo on tigi wiide ma, Cheikh Hafiz, so ɓeyde ɗum ɗo, ta haray no ɓittini argol tawa goɗɗo no yewtude, soondoɗaa mo ka noppi makko. Wiya jooni a jooɗo han ɓe jonnoye, an ɓeyda ɗum ɗon. Kono ɗum alaa e nder ko mi yi kon e yewtere maɓɓe nde. Kono noon, en ruttoto, ɓay hannde ko fiyaa dawnde yewtude, ko mawɓe meɗen ɓen maakata kon ko ɓeydi njuyri e njuyri ko fiya ɗuuɗu na fiya welu ka. Fino ɗuuɗira tun, ko ɗum waɗi si goɗɗo ari tawi bidoru tew njuyri, o wayli toon bidoru tew njuyri kadi. Hara ko yewtata ɗo, e makku cennaɓe maaki kon, ko fino yewtere nden ɗuuɗira. Aada on, min mi alaa yaha yewtude fii ka biraɗaagoy, se ɓe wari haala kan. Ɓe wi'i ko wiyetee bid'a, koko sharia on fanki e muɗum ko yowondiri e dewal. Ko wiyetee aada, koko sharia on fanki e muɗum ko tawata yowondiraa e dewe ɗen. Mana, ceerna, joomiraaɓe ɓen gannde wi'i, ka ta'sil o qaida mo ceernaɓe ɓen maakani en ɗa, wondema al aslu fil ibadat ko al mana. Ka dewe lasli on koko haɗa. Han sharia ara wiide ma huunde kaari ya waɗe. Ko wano noon kadi al aslu fil muamalat ko al hil. Al lasli ka huwondire ko hino selli, hino dagi, han sharia on ara haɗa. Wiide ma ngal ɗo noone huwondiral ɗo na ya waɗe. Ko wano ka aada, ko noone tati ɗen anndi. Sharia Islam ɓay ari fii considergol aada, tabintingol aada wonde ma no jeyaa e lasliiji ɗi aadiiji ɗi sharia on waɗirte, ma ɗum huwondiral waɗirte, ko noone tati. Ko aada mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam arno tawi, ɓe itti mo few. Ma aada mo ɓe ari ɓe tawi, ɓe qirri on aada ɗon. Yani ɓe qirrori mo honno noone ɓe wiya ya waɗe, wano ɓe yewtirno non ya sonnaajo fii gayel ƴettugol conci jiwɓe ɓen. Ma ɗum o ɓe fanki e muɗum, ɓe wiyaali tan waɗe, ma waɗe. Ma ɗum mo sharia on ari tawi haɗi few. No jeyaa e ɗi sharia on ari tawi haɗi few, wano ka jombugol gorko sonnaajo gooto, worɓe 10 jombayno mo. Si o heɓi mo o faala on, o wiya ko woni baabaajo on. Islam ari haɗi ɗum non. Wano goɗɗo no jombano kadi yeru ko o faala o. Ɗen pellet ɗen anndi ka jombondiral ɗum ka muamalat jeyaa. Sharia on ari haɗi, wi ko ɗo, o naya on feƴƴu ɗo. Edan goɗɗi goo non ka aadaaji, sharia on ari fanki e muɗum. Wiyaali tan waɗu, wiyaali waɗe. Ko honno non ɗum ɗon waɗirtee? Ko ƴettugol mo, waɗa mo ka balansi, ka mizan shar'i. Himo mari ton ɗen ko haɗi, ko bonkondiri e sharia on, ka o mara ko bonkondiri e sharia on. Fii kala wiigol ɗum ɗo no bonkondiri e sharia on, ma ngal bonkondirgol e sharia on, ɗum no hatonjini taw e hewtugol nokkuure nden, ma e yi'ugol piiji ɗin, bi min daari shar'i, daarande git sharia on, na daarande beleede, ma daarande faaleede ya wii ko an mari goonga e masala kaarijo. Lurral ko woni kon fii piyondirgol hakkunde aada e honno wiyetee e bida, ko ɗon woni, ko ɗon nizaa on woni. Sinaa ɗum aada on ko shay'un mu'tabar ka diina. Sharia on no considéri aada moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Surtout ka huwondiral. Piiji goo non, a nanay non wano Ustaz Afi Sow en, si seyde yewtude ɗo fii aada e bida, tawi yaw ka woɗɗi, ko fii dennabo wonɗe yewtude fii muɗum. Si wiya ɓen aada ya accite fow, ɓe mara ko ɓe wowlata fii muɗum, ɓe wiyata aada bonɗo, sinaa ko dennabo ɓe addorta exemple e muɗum. Si a wii ɓe dennabo on na aada, min na, yani sharia on haɗata ɗum ko ka aada jeyaa, ɓe wiye na ka aada, puisque Nelaaɗo no wii ya waɗe. Ɓe ronku non anndugol wiide ma sharia o e honno wiyetee dewal hino wooda, ma aada no wooda, haray ko shiqqayn, no mari pecce ɗiɗi. Pecce goo, senngo goo, haray ko ibadatu mahda, ko dewal laaɓungal, ko dewal tun. Senngo goo, na o dewal, ko aada. wano ka Dendabo. Ko honto o woni dewal? Ko si tawi on tigi heɓi feere on, o heɓanaama jeɗɗi on timmi hirsugol dammol hirsetengol ngol, gooto wonande ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo jiwo, ɗiɗi wonande ɓiɗɗo gorko, si on tigi no mari taaga muɗum, ɗon ko ɗaɓɓira sharia on no woori fii muɗum ya waɗe. Si waɗaama non, hirsaama, ko gooto hirsata, ko ɗiɗo jogotoo, ngal ɗo waɗirtee to, ngal ɗo waɗirtaake ɗaa, sharia on fanki e muɗum. Ɓayle teewu ngun, sharia on ɗaɓɓaali ya o hirse fii ya teewu ngun bonu. Ka sharia on ɗaɓɓaali ya hirse fii ya piire fii teewu ngun. Ka sharia on ko ɗaɓɓaa ya hirse ko ya teewu ngun nafitore. Kono ko han honto woli ko teewu façon hirseteengu ngun. Ma ibada on ari hatti ɗon. Ko heddi kon non gila ɗon non naɓi yeeso ko ka aada. Jooni non aada on kadi fii on Allah subhanahu wa ta'ala ko hakim. Piiji ɗi o acciri ɗin fof aada on ko anndugol makko wiide ma yimɓe ɓen tabi'a maɓɓe on, yimɓe ɓen no ɓe woodira non, hino luutondiri, hino luutondiri hakkunde goɗɗo e goɗɗo tigi, min e ɓee ɗoo, meɗen mari piiji goo ɗi min seedi e mum, no luutondiri kadi hakkunde gori e gori, no luutondiri kadi hakkunde leƴƴi e leƴƴi. Ko ɗum waɗi si piiji buy o acci ɗi ka aada, tawa ko aada on ñaawata ɗon nen fii honno yaadata e ɓen ɗon yimɓe wonaaɓe huuwondireede ɗon, hara huuwondiral bonngal watta hakkunde maɓɓe, faamondiray. Ko ɗum mi sikka hari aranun ado mi wiide miɗo faala janngude. Si mi wii ado mi janngude, no sikke mi janngi. Ado mi wiide no miɗo faala janngude. Wano fewndo Cheikh Hafiz en soluno paɗe maɓɓe nden men watti, wiigo ɗum ɗo ko bida, ɗum ɗo ko ɗuma. On say nun mi ronkuno anndugol ko fii honɗum wiyante e ono feccere futu ya yahu, maaya ɗum ɗo ya waɗire ni, maaya ɗum ɗo ya waɗire ni. Fii honɗum mi sikkayno si tawno ɗum ɗon ko no jeyano e dalilaaji ko ɓe wiyata kon, si tawno ɗum ko ka diina jeyano, luutondirtanooke. Feccere futu, ko ɗum yiyata, kono woɓɓe a yiyay kamɓe na ko ɓaawal ngal yiyata, woɓɓe ko yeeso ngal yiyata, woɓɓe ko mbiri on ɗum yiyata, woɓɓe ko ɗum ɗo yiyata. Ko ɓay non jooni, mi daari non ko honɗum urf ɗaɓɓi, ko honɗum aada on ɗaɓɓi. Ko noone yimɓe huuwondirte ɓen, no huuwondiral ngal moƴƴirta hakkunde maɓɓe, jaa ko ɗum waɗi woɓɓe ko ɓaawal ngal yiyata, woɓɓe ko yeesowal ngal yiyata, woɓɓe ko feccere nde yiyata. Si sharia on wiino ya ɓaawal ngal yawno, ko piiji ɗiɗi heɓotono, ahlahuma murrun. Ɓaawal ngal yaha, taa ɓee ɗoo ko yeesowal ngal ɓe faalaaka maɓɓe. Ngal addee taa ɓe mankinaama. Metti kuye ɗaɓɓe. Islam on non no soki ngal ɗon dambugal ɗon ɗen. Ka lurral arata. Ma ɗum o oye tawa na ɗum ɗon ko feccere nden fof ɓee ɗoo faala e yahu. Ɓee ɗa taa kamɓe ko ɓaawal ngal ɓe naɓata. Ko ɗum waɗi si mawɓe ɓen si ari kadi aadaaji huuwondirte, a nanay ɓe wiya, awa menen ɗo ka amen ko ɗum ɗo, si tawi onon na non, na mankugol men faandi ko teddingol on. Fii honɗum no woodi nokku gootun ka fotta ɓe fow, naɓangol israaɓe ma ɗum ɗo ko teddingol mo. Jooni non teewu, masala, naɓugol teewu ko teddingol mo. Amma non onon ko yeesowal ngal e ɓaawal ngal woni teddungal, amma onon ko ɓaawo ngo woni teddungal, amma onon ko ngoo ɗoo senngo woni teddungal, menen ɓay men anndaa ɗum, kono no woodi ka fottuɗen, si teewu ngun addaama ko fii teddingol on. Yaafo ɗon si tawi o yii ko manki ɗon ɗen, naa ɗum woni ko men faandi ko teddingol on. Yaftariku nnas, yimɓe seeɗa haray ɓe weltindiray, ɓeya wiya, men kadi si o yiiri men, menen kadi ko tawata na, no, ko manki ka mooɗon, na ɗum men faandi ko teddingol on. Idan, ko honɗum aada on accitirana ko fii huuwondiral hakkunde yimɓe ɓen, no ɓe yaarata huuwondiral moƴƴungal, haray lurral e konnaangu waɗaali hakkunde maɓɓe, puisque no jeyaa ko ɗaɓɓaa kon ka musaahara, ka israyaagal, yiɗindirgol e teddindirgol e jokkindirgol. Sabu no jeyaa e hikmaaji ko Allah waɗirani dewgal ngal, ko humindirgol yimɓe ɓen. Tawa hannde o ɗon no nokkuure goo feereejo, o anndaaka na fus. Masalan, ɓee ɗoo ko ɓe maamu. Ko menen on, meɗen ɗumani piiji ɗin fof. O eto kadi haa menen ɓe fita ɓen kadi mi huundira sabu imo jombi toon. Ɓeydike. Ko ɗaɓɓaa kon. Jooni non menen e ɓee ɗoo ɓay ɓe arii e amen, mi yehii e maɓɓe, sharia no ɗaɓɓi yal ngal ɗon huuwondiral yal ngal wolu ko moƴƴi. A nanay non ɓe wiya, aada on naataaka ibaadaat ma huunde. Misalu dhalik, aqrab misal, si wi'ugol al aslu, ka piiji ɗin fow, ko dagi, si naa ko sharia on ari haɗi kon, wano ka huwondira, ka geegu ko muamalat, al aslu fii muɗum, si ari a tawi goɗɗo no yeeyde, ma no yeeyde goɗɗum, ma ɗuma, a wi'ataa mo ɗum ɗo no harmi taw. Ko ma ruttoɗaa daara kon ko o woni yeeyde ɗon, si tawi sharia on no haɗi fii ɗum ɗon. Ma ɗum no o woni yeeyirirde non, hay si tawi ko woni yeeyude kon Islam on haɗa, kono no woni yeeyirde non, ɗum ɗon ko ko haɗa. Ko ɗum waɗi si tawi se ruttike ka muamalat, yi'en joomiraaɓe gannde ɓen, ɓe yeddondiri e muɗum moƴƴa. Wano ustaz, ɓe piyani en ɗon misal jooni fii ka aada, fii ka dépense ɓeyngu goɗɗo. Si tawi en ruttori wano si en gollitiri aadaaji Arabu, wi'en jooni Shafi'iyankooɓe, madhab maɓɓe on, ɗa jomba rewɓe ɗiɗo, hara dépense maɓɓe na gootu. Oya dépense mo 20 000, oya dépense mo 10 000, ma 6 000. Fii on ɗum kamɓe urf ɗon ɗen mo Allah wi'i on, bil ma'ruf, urf on ɗon ɗen, ɓe wi'i ka aada ruttete, aada on non kamɓe ko honno ɓe ruttiri fii ka dépense sonnaaɓe ɓen ko daarugol oo ɗoo sonnaajo suudu ka o yalti ɗon, si ko ka woowi yarugol jus, ñaama rigra, ñaama teewu, wuura e oo ɗoo façon ɗoo, si ko ɗon oo ɗoo jomba, dépense makko no haani yaadugol e ɗum ɗon. Oo ɗoo si naa ɗon o iwi, dépense makko no haani yaadugol e sonnaaɓe ɓe o iwi ɓen ka muɗum. Kono si en addi on aada ɗon, en waɗi mo tatbiq ka meɗen ɗoo. Si gorko on haɓidaama, o araama ka meɗen en ñaawu, ko honɗum wi'eten? En wi'ay a nunɗaali hakkunde sonnaaɓe ɓen ka. Ko dalil marɗen ko holli wi'ude ma o nunɗaali hakkunde sonnaaɓe ɓen, minal kitaabi aw sunna? La. Fii on en ruttay mo enen woni ka aada men. Enen aada men, sonnaaɓe ɓen ko gootum ɓe dépensete. Ko ɗum waɗi han woɓɓe goo hakke manna ko ɓe feƴƴintini fii on aada ɗon, wondema sonnaaɓe ɓen fotnete ka dépensete, sonnaajo on oo ɗoo paɗal makko ngal no waawi lannude, o hatonjina e paɗal, yaw ɓittoo ɗon han fii heɓugol paɗal gorko, o wi'a han o heɓa paɗe ɗiɗi. Ma téléphone ji ɗin jooni, o ɗa téléphone makko bona, o ara o wi'a moodi makko téléphone an on boni, gorko o yi'a tigi boni, o wi'a kono habboto lan ta, muññoto tan, si mi heɓaali taw fii soodangol on on ɗiɗo kala. Na sharia o lewi ko ɓe ɗiɗo ɓe soodani. Ɗon on aada on ñaawiraama no haanaaka. Fii on ɗum aada on ko on no jonni sonnaaɓe ɓen, ko dépense maɓɓe on ko embere no ɓe hatonjini non e muɗum. Oo ɗa hatonjina e téléphone fewndo ɗoo, oo ɗoo no hatonjini e téléphone fewndo ɗoo. Aada on ko oo ɗoo wi'a soodane téléphone fewndo ɗoo. Kono a nanay gorko on no wi'a, mi soodataa taw, haa mi heɓana on on ɗiɗo. Si ɓe heɓi ɓe ñaawoyi, ñaawooɓe ɓen, yani mawɓe ɓe wi'a, ah, ko goonga makko, ɓay ko on ɗiɗo, mara coggu téléphone ɗiɗi, a muññoto taw. Fii on ɗum, ko ka aada wonɗe ruttaade. Ani, exemple tun mi addori ɗum ɗo, hollugol wiide ma, en waawataa seedugol e aada on. Jooni aren noon ka fii ka dennabo, dalilji maɓɓe ni ɓe wi'a, jooni onon wi'oɓe ɓen dennabo no dagi. Hi, ikhtilaaf no e muɗum, ukkondirte. Ya salam, miskiin anta ya akhi. Hi, peera on goy, ukkondirtaake. Ɓe wi'a peera kan no mari dalil ya jombe. Ya peera waɗe, peera no mari dalil ya jombe, kono fii no mari dalil ya jombe, ya peera waɗe. Ikhtilaat ton no daginana fii ɗum ɗon, o oye. Jooni ikhtilaat on no harmiɗa, no harmiɗa. Waaway wonde ikhtilaat waɗaali? Ii, no waawi wonde dey. Ya waɗe hara ikhtilaat waɗaali. Huunde nden nde dagike. Si huunde nden waɗi ikhtilaat waɗaaki, ikhtilaat on harmi huunde nden nde dagike. Jihaaji ɗin naa ɗi gooti, sabu fere ɗi jonni ñaawoore gooto. Eɗen, khulasatul qawl, ko waɗi problème on fow, ko ustaz Said, on wiyete, Hafisu en ɗo, ustaz Ceerno Saden, ko kamɓe waɗi o problème fow ka meɗen Lagine ɗo. Fii honɗum? Ɓe woolaali ko maale woole. Si ɓe woolaali woolete, ɓe haanaa wowlude, ɓe woolay. Ruwaybida, immaade woola. Kullu man yurid an yashtahira, yas'ad ala aktafil ulama. Kala faalaaɗo anndeede, o daara goɗɗo goo toowuɗo, o ƴawa ka de yewte. Puisque ka juulirde na urf al tujjar woletee ton nden. Istilahat tujjar alaa ka juulirde. Ɗenngal, langue mo julaaɓe woletee, ɗum alaa ka juulirde. Hay si ɓe ari ka juulirde, ko honɗum wiyeten jooni onon julaaɓe ɓen, sifa ɗum ɗo si waɗi hii, ka mooɗon ko honno woni ɗum ɗo? Ka ɗenngal maɓɓe ruttotoɗen ñaawen. Hada ko aada non. Ko aada non. Ko ma annden ɗin piiji. Ko ma jaɓen ɗin piiji. Kono non, wallahi, hiko ko satti fii. Si wonaa on mo Allah yiɗi, walli, yalli. Fii honɗum? Goonga. No moriri non, no mari valeur, no toona fii goɗɗo, no ɓanta fii goɗɗo, ko non o sattiri jaɓirgol. Min mi falja. Alanan, tata sikke wo alaa e muɗum. Sey ɗen meɗo nodda on, on fow ɗo ɗe on yaafoto na fanɗingol fii mooɗon. Ko mi faandi ko men bonnugol tan mooɗon on. Argol yewta on fii ko senndindiri hakkunde aada e bida. Ko tawata ɗum waawataa marsugol e bayaana, ɗum ko jannugol on. Ko ko janngetee, ko fii on balbala ɗon men minaama. Si naa ɗum no woodunoo ko men haalana on hannde, haray naa fii hakkunde aada e ɗuma, e bida. Piiji ɗi jogondira. Hiɗon anndi si tawi waɗi bida e ɗum, ñande goo mi e goɗɗo goo mi wadduno ɗum. Tawi miɗon jooɗi Arafa. Minen e Cheikh Hafiz en ɗo fof, ko fii problème mo ɓee ɗo memminno Lagine ɗo mi wonno yewtude. Mi wi'i ko hombo waɗi bida on ko Cheikh Hafiz o. O wi'i fii on ɗum ko Cheikh Hafiz o. Mi wi'i puisque ko kanko ari o jaɓi ya on yewtu fii on mas'ala ɗon ɗen, a haanaa wowlugol fii on mas'ala ɗon ɗen. Ko ɗum woni sincugol. Ko bida non. Si tawi ɗon faalaa yiide bidaaji ŋiŋinaaɗi ɗin ka karamokooɓe ɓen, ko goɗɗo wowlugol goɗɗum ko o haanaa wowlugol fii muɗum. Ko o hewtanaa wowlugol fii muɗum. Idan, o mas'ala hakkunde bida e honno wiyetee, e aada. Cheikh Hafiz en ɓe afaada wa ajaada fi l-ikhtisar, ka raɓɓindingol. Se min ɓay ɓe haalani la wiide mari muhadara fii ɗum hannde. No jiyaagoy ko neeɓini lan arugol han o leer ɗo, ko fii mi ara mi tawa ɓe gayni de masibo. Puisque mi ronku anndugol ko honno kamɓe ɓe waawata waɗde on bayaana ɗo. Bayaana senndindirgol hakkunde aada e bida, yahe jokkoyo. Min mi hewtoyay ka haala weluka ka woni ɗon mi waɗa. Mi yahataa taw. Hatta mi fela sukaaɓe suɓiiɓe mawdu on wiide ma ya waɗe, wiigol ɓe on waawataa suɓagol mawdu, si naa ɗum suɓantonoɗon yimɓe ɓen. Ko ɓay masiibo wonno ka leydi ndin, masiibo wonno ka saaha. Ko maa fii muɗum yewtee. Si naa ɗum, naa mawdu, naa o munasib. Naa o munasib. Ko wallahi ma ankaru shay'an bi annahu bid'a illa an waqa'u bima huwa bid'a aw ashaddu min hadha shay alladhi ankaru. No tawata haray sikke wo alaa e muɗum. Ɓe wi'ataa ɗum ɗo ko bida si wonaa ɓe yana e ko ɓuri ɗum ɗo. Ñande goo, min e keenan an, min haaldi fii o dennaɓo ɗo tigi. Mi walliti ɓe fii ta masiibo waɗu, ta o haɓidu e jaajan, ta o haɓidu e musidal ngal, ta ɗumanno, ta min waɗu dennabo, ta min waɗu haaju fus. Mi yahi mi jeejoyi bappiraawo amen sattinaynooɗo on. O wi'i, min jaɓi. O wi'i, ɓe wi'i, jooni ko honno faalɗon? Ɓe wi'i, ko ɓe immin ɗiɗo pet. Ɓe wi'i, aa, ɓe jaɓi, min ko mi gooto on, goɗɗo goo tawoyay lan toon. Min ari, min ɗiɗo. Ɓe waɗi ko ɓe watta kon. Ɓe hirsi. Ɓe itti ko ɓe kon, ɓe ittani min. Ɓe soodi jus ji. Ɓe dépensi haa mi hawjanaali ɓe taw. Se jama waɗaali goy, arɓe ɓen fof, jama waɗaali kono arɗo o ko jus un e gâteau. Jama non waɗaali goy, kono arɗo o hiwragol ko jus un e gâteau. Ɗum ko kamɓe on, yani wi'ɓe ɓen, naya jama waɗe. Arɗo o jonnete jus un e gâteau. Jama non waɗaali. Jama waɗaali goy, kono arɗo o heɓa jus e gâteau, o yaha. Min gayni, o jooɗi, o wi'i, "Eh, billahi, ate dépense yami." O e kenan, on dépensaali. Na ɗum wonɗen yewtude, ko dalil mooɗon wiide ma ya on newnu ya min e gooto men aru. Ko honto tippiɗon e ɗum ɗon? E ko hirsuɗon ɗo ɗe wiɗon ko musidal ko amen kon ni, ko honto tippuɗon e ɗum ɗon? Fa buhita, kono o tawi alaa ko wowla, o si tawi ko ɗum ɗo ko fii ta haɓoye. Ɗum ɗo ko mi jonnirani on, ɗum ɗo ko fii no musidal ngal yiitidoye. Mi wi'i ko ɗum sharia on wi'anno, yen rutto ka musidal. Mi naɓataa ɗum ɗo. Parce que naani musidal ngal wowaa naɓiraneede. Eɗan ɓay question ji no woodi, e ustaaji ɓe buy kadi no ɗo ɗen, naya mi wowlu ɗo han mi yaltina on e ko wona kon e muɗum, parce que ko khayru kalam ma qalla wa dalla. Cheikh Hafiz o kana qad afada wa ajada, wa ma kana li an aqula huna shay'an illa an aqula jazakallahu khayran, qad ahsanta ilayna. Si, wallahi, no ɓuranni nan tun newnude, o ceernoojo no mari haqqille. Si on hoolaaki noon, wiyee Ustaz Alfaajo waɗanee men muhaadara fii hakkunde bida e aada ka mon. On jooɗoto balɗe leer 3 maa 5, hara mi gaynaali. Si yewtere juuti, yimɓe ɓe ɓittoto ka. Heɓugol haqqille waawugol wowlugol ɗum e kuntan hun ɗo. Buy e mooɗon faamon goɗɗum nder ton. Ko haqqille moolanaande noon goy. Min mi waawataa ɗum. Dan mi daro wano ɗo, mi jonna cenna ɓen micro, ɓay mi yii question ji ari ɗo, Oustaz Saden no ɗo, question ji ɗi o naɓirray ɗon ko senda. Ɗum ko aada noon kadi, menen kadi ka amen karamoko ɓen golle ɗen sendete. Sendi wowlugol ko weli kon fii, min ƴetti, min sendi, min waɗani ɓe geɓal lande ɗen. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. أما بعد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, Allah tedduɗo mawɗo. Ɗen toro mo yo timmin neemaaji ɗin e meɗen. Ɗen du'ano Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neliraaɗo yurmeende. Haray ɗo kan alaa hay fus, alaa Alhaji Alfaajo ko accan lan taw, hina Ustaz Hafiz Sow ko mi yewta. Ɓay tun ɓe ɓorni lan ngol alaa finde ɓe pooɗi. Mi jaɓa ɗoftaade hita daande nden ɗeɗɗo. Hay si miɗo jaɓde micro on yeeso maɓɓe. Kono tigi tigi on, ɓaawo en jarni kamɓe karamokooɓe meɗen maakuɓe ɓen, yo Allah reenu ɓe, ɓeydana ɓe ganndal ngal. Enen kadi o okka en ganndal ko faamiren sugo ko yewtetee ko. O yewtere yewtaande ɗo, o mawdu al aada muhakkama, maa ɗum al aada bi sifa amma, ɗum heƴata e bayaana e nder minitaaji seeɗa. Ɗum koko heltante koppi ɓatte karamokooɓe ɓen on tigi jannga. Sabu karamokooɓe ɓen no walli fii defte ko jogondiri e mawdu on tun al aada muhakkama. Ɓe yewti fii mum ka defte usulul fiqhi. A yi'a defte goo ɗe yanñi fii mum ha. Ka yaaji ɗon non ka ɓe suuti ɗo ɗum, ko seeɗa ni tun ɓe ɓuccani en heƴata e jonnde wootere. Kono non, nde wonno Cheikh Mamadul Hafiz, fahuwa Hafiz, ko ɗum Allah subhanahu wa taala hawrindinni ɓe. Mise ɗen, ɓe ɓe jonni ɗen fof tawi ko mise famminiiɗe moƴƴa. Si ɓe janngunora ko qaida fiqhiya on, ɓe applique mo ka usulul fiqhi, sina hewtuɓe ka ɓe fewndi ɗon faamata few. Kono exemple ji ɓe jonni ɗin, hay tosoyɓe ɓen ga faami ka gannde itte sikke hakkunde ɓe ma mawɓe ɓen. Yo Allah nafir en. Haray ko mi wasiyoto en fof taw ɓeyden janngude. Ɗi masalaaji ɗi faamata ko sina heltugol koppi jannga. Haray ka aada si yewtaama, no ɓe yewti ɗon aada no yaaji haa, mi ɓeyditay tun min kadi mise seeɗa. Ɓay ɓe maaki me mi yewta. En alaa yiltaade ka dewgal haa ka dépense, ɓe fof ɓe yewti. Kono sen artii jooni ka teŋe, sadaaq on ko wattee kon. Enen hoɗuɓe ka saare ga, e aynooɓe ɓen ka fulawa, sen ndaari ɗon aada on ka wonɓe ka Fuuta, Fuuta me'en, e enen wonɓe ka saare, e wonɓe leyɗe janane, aada on ka teŋe ko gootum. Menen ɗo ka amen, menen aynaynooɓe. Si ko ton dewgal wona e humeede, ko nagge watte teŋe ɗen. Sa jonni mbuuɗi ko ɗi ɗuuɗi wo, ko an yiyata ɗi ɗuuɗi an aaden saare on. Kamɓe wiyata waɗi teŋe ko kelɗi. Yo no aada on ton ko honɗum? Ko nagge. Wonde ko ñale ma ɓe inna ko ɓeynge. Ɗon haray a hattini. Ka saare ga, sa inna teŋiray nagge. Sa inna teŋiray ga nagge. Nde wonno, honɗo e nagge? Yimɓe saare déjà suustanay. Ɓe suusata nge. Ayni ko nge teŋirta. Hay si ko ɓeynge waɗɗa, ko an anndi ko ɓeynge. Ɓe annda an a waɗi teŋe ko hitti. Ko sa innama jooni a waɗi 1 million de francs Guinée, ma 500 dollars. Ɓe anndi e kaari teŋire buy. Ɓay woɓɓe no teŋirde ko hewta ɗum. Ay saare nden aada mum on ko honɗum? Ko kaalisiiji ɗin. Fulawa on ko honɗum? Ko ɗuma to. Si ko yimɓe jananɓe ka leyɗe janane, gollirooɓe euro e dollar, ko honɗum ɓe watta? Ko ko fewndi ɗon kon. Ay gooto kala ɗo, ko wiyetee kon nokku kala aada mum on ko ɗum woni e gollirde, yi'e hii so waɗi goɗɗum waɗaama. On en alaa juumde. Sen arti, shara Islam o yewti fii conci ka. Waɗi daabit conci duhiiɗo julɗo honno wa'ata. Ko yo juutu ka na yo juutu, na anndaa na yo juuta feƴƴita. Ko yo faadu ka ko yo yaaju, na anndaa ɗon kadi. Kono non, ko noone honɗum, couleur honɗum, ñoongo honɗum, ɗon ko aada on gooto kala ko welata ɗum kon. Sen ƴeewi ɗo enen tooliɓe ɗo ɓen fof. Gooto kala men honɗum, no ɓorni ko ene tee honɗum. Ko tawi aada on, honno kam, nannguɗi ɗi wonkii, ka welata ɗum ɗon. Kono jooni, ko honto luutondirtee, so tawi hini on façon mo ƴettuɗaa ɗo, ko bazin, ko kaftaani arab, sota arab, ka ko ɗuma, ko jooni ñoongo ngo ñowɗaa ngon. Seeɗa on ko ɗum intervenata. Ko honno ye'irta, no feƴƴiti ka feƴƴita, no faaɗi ka no yaaji. Kono couleur mo ƴettata on, seeɗa no dottan ma, ɗon no yiltitee aada on. Hein? A tele ɗon kadi, haray fannu. Si ndaaroyaama non on conci ɗi ƴettuɗaa ɗon, koye aada woɓɓe tawata na yimɓe diina. Hii, sariya on waɗay kollum e maa ɗon, wattan hilla. Ɗiɗa na enen julɓe ɓen foti ɓornaade ɗi. Maa o couleur ɗo ko ɓe anndira, ta memu ɗi. Ay ɗon aada on kadi mani. Haray tigi tigi on, ɓay lannde no woodi, fii al'aada, no yaaji, no woodi no yewtiree. Kono haray alaa ka juutata. Arten ka bid'aaji, ɓe yewti en ka bid'a idafiyya. Ɓe yewti en aslu huunde nden tawa no sarɗinaa. Dalil no woodi no faamire. Allah no yewti fii mum. So en ƴeewi jooni zikrullahi, jettagol innde Allah. Allah no yewti ka. No yewti dalil on, addi ka Qur'aani ka hadisaaji. Jooni non no toon woɓɓe bid'aaji ɗin ko honto ka idafiyya, ko ɓe ƴetti ɓe fawa baka ɗum goɗɗum. Imma ɓe bakkindira bid'a on e zaman. Inna o zikru ɗo, masalan, ko e saa'i kaarijo o jantetee. Ma o ko e nokku kaari jantetee. Anndi ko bakkiɗo zikru on luutondiraaka ko yamiraa ɗum ka Qur'aani, ka Sunna. Kono ko o fawi bakkindiri ɗon e tan on, ma o bakkindiri ɗon e honɗum? E nokku on, ma o waɗi tata na no sariya innirno e waɗi, woni honno? Bida zamaniya, ma bida honɗum? Makaniya. Misal ɗo jooni en junnata. Tayya on. Tayya on ko honto watte? Ko e nder julde nden ka? Mi sornay koyngal Ustaz Hafiz Sow yeeso jama o, mi landoto ɓe si ɓe marani ɗum dalil. Wallahi Ustaz Hafiz Sow no mari alaf, alaf dalil fii ɗum ɗo. Dalil on ko anngal haɗugol ngol, ko ɗon ni dalil waɗugol ngol. E haɓɓe ɓe mbaɗi, mi fal landaade jama ko jelo fuɗɗi. Puisque se anndaali kadi jama ko jelo fuɗɗi. Lande ɗum ɗon kadi. Ɗo e landi, puisque no fanɗi hannde innowo boobo muɗum o heɓaali yimɓe tato, kanko e ɓeyngu makko e goɗɗo goo. Hadise on ko wi'i isnani fama fawqahuma jama. Jama. Jooni haray en faamaali ko jama honɗum ɓe faandi, haray mooɓagol jama on ɗon. Ko israaɓe ɓe faandi. Na jama, na goɗɗum goo de, ko israaɓe. Si tawi ko jama makko, e nanngoowo koyngal ngal, ko ɓe jama. Non, si nama jooni isnani fa hadise on ko wi'i isnani wa ma fawqahuma jama. Jama. Jooni min ɗon haray mi alaa mooɓude yimɓe. Haray ɗiɗo pette, tato pette yoni. Gasi tato pette non ina jama. Hadise o wi'i isnani fama fawqahu jama. Eyi, ɗimmun ɗum, goɗɗo ini lan e landal, o ini wo, onon problème mon ɗuuɗi affaire o dennabo. O mara goɗɗum ngo ko yewton Conakry ɗo, sina fii dennabo. Min ni, min mbeɗa mari. Ko min ni woni problème ma on fii ka dennabo. Wo, puisque min, enen ɗiɗo, ko enen yeddondirta, ko fii ko defetee ko. Min, si a wiino yimɓe en aru mooɓo, jooɗo, sabbo, dammol kol hirse, kol hutte, kol defe, kol ñaame, haray koye gooto. Dammol innde kol. Si ko ɗum ɗo wi'unoɗaa. Har na wi'ugol defe goɗɗum goo, ñaamen, dammol hirte, imo yimɓe saakoɗen non hara ñaamal tew dammol ko. Puisque min ko mi nani karon ko ɓen fof no wi'a, wondema ko dammol innde boobo hol kol, ko kol ɗon wona defeede, ko kol wona senndeede pecce tati ma pecce ɗiɗi. An non ko mi nani ɗa inna wo ko defugol goɗɗum goo, har na kol ɗon. Anndi en ɗo en feppata few, puisque min ko sawno hara ko fii dammol kol ɗa wonɗa yewtude, ɗon hara en alaa e. Kol ɗo miɗo jaɓi. Amma ɗum ɗa mi jaɓa few. Min a jaaraama. Jooni mi sikku ko hadiise tippuɗa, e jaɓuɗa ɗum ɗa. Si hadiise goo kadi ari, a jaɓay ɗum ɗa kadi. Ko lanndal. Puisque jooni a waawata wiide a jaɓay hadiiseeje selluɗe ɗen ka Sahih Bukhari, a jaɓata hadiiseeje selluɗe ɗen ka Sahih Bukhari. Qur'aan on ko wi'i, "Afa tu'minuuna bi ba'dil kitaabi wa takfuruuna bi ba'd." Ma yimɓe. Ko ɓe holli kon ɗo nanen beleeɗe, jaɓugol goɗɗum, acca goɗɗum sellata. Jooni hadiise no woodi, selluɗo ken, himo winnda, himo ka defte. Ɗawa yiide mo an tigi, mo ka net. Si a ndaari jooni deftere Mustadrak al Hakim, hadiise on no toon. Imam Hakim no sellini mo. Imamu Zahabi waɗi taaliqi e hoore makko, on kadi o sellini hadiise on. Cheikh Nasiruddin Albani waɗi taaliqat e hoore muɗum, o sellini hadiise on. Ah, kono kadi haɗa jooni faalɗa. E kono non hadiise ɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe jooɗi kamɓe e sahaaba e maɓɓe ka juuludel maɓɓe. Goɗɗo goo ari yeeti sahaabaajo maɓɓe goo ɗon, ɓeyngu makko jibini. Hein? Ɓeyngu makko jibini. Paykun gorum. Ah, o welti. O welti haa o wi ha, o wooli, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nani. O wi, "Hara miɗo ɗon nun, mi defana on teew e bouillon." Yani teew e bireedi, woni bouillon ka. Bouillon e teew. O, e bireedi. "Wadidtu lakum makanahu qas'atan min khubzin wa laham." Ene, on teew ɗon, ko teew dammol kol non? Ha? Ko teew dammol kol non hirsa ko ñande jeɗɗi on? Wonaa ka. Ko ñande jeɗɗi ɗum waɗi ka, na ñande jeɗɗi? Na ñande jeɗɗi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, ɓe maakani mo, sa wi ɗum, annda ɗo ɓiɓɓe ɓen ne wona sabu on tigi o wudda. O hadiise no hulɓini haa taw hara ɓe wala defude ɓen, hara ko nguddan woni hadde ɓe defa. Puisque hadiise on ko wi, "Innahum la mubkhila, mujbina, muhzina." Donc, si tawi ko faandaare anngal weltingol yimɓe ɓen ngudda, ɗum noon haray no hulɓini. Donc, ɓe fanki ɗon kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Jooni noon, so tawi an a inni a defataa few. Hein? Non, non, jaɓaali fes. Hay o hadis, so mi haali mo hadis ɗo. O hadis ɗo no wooda, musidɓe. Onon tigi sukaaɓe ɗaɓɓite, so faalan on cliquer ka Google. Aslo no sarɗina, hara masala no sarɗi bida idafiya o. On tigi battindira ɗon e dewal go'o ko jogoniri, imma o battindira ngal e dewal, e waktu kan afwan, ma e nokku ka wattee ɗon. Haray ɗiɗo kadi, haray en wattanay hilla e muɗum, haray ɓayna junnugol haa yejjintinna en ko Seeku ɓen maaki kon, haray la daro ɗo, yo Allah subhanahu wa taala waɗan en barke jonde men nden, o nafire. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم. نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Haray musidɓe julɓe, en weltanike ceernooɓe men ɓen e ɗii maakuuji ɗo, en tanƴini, en faami, en golliray, inchallah. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗu en من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Haray en hewtinaama ɗo questionji ɗuuɗuɗi ɗen, suɓude seeɗaaji e majji, sabu na tawa on pooɗike. Ara non ɗum, ɓee ɗoo no lanndi, Ustaaz, wo si tawi wo fii honɗum en janngata aadaaji men ɗi? Est-ce que hara ɗen mari deftere yewtunde fii aadaaji men ɗi? Si tawi ko fulɓe ɓen, hara ɓe mari deftere fii yewtuɓe fii aadaaji fulɓe, si tawi kadi hinaa fulɓe wa'iri non, e misal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. E aadaaji meɗen ɗin, enen Guinéen ɓen, surtout leñol fulɓe no winnda. Kono winnduɓe ɓen ko portooɓe ɓen ko ari gaa, ko ɓen winndino ka librairie ji, ko en français winnda. So ndaari jooni franco-guinéen librairie wonɗo ko saare on ɗo, so ndaɓɓiti ma ɗum jooni ka net, so ndaɓɓiti, o yiyay ni wano o deftere wano Paul Marty, on no intéressé e Guinée moƴƴa, mo winndi fii taarikh al islam Lagine ɗo, e Fouta théocratique, aadaaji buy mo yewti nder ton, na kanko to yimɓe buy no wolli fii muɗum. Wano kadi o égyptien jo, docteur Ahmad Mouhammad al Misri, on kam defti al muslimuna fi Guinea, on non kam no yewti fii Lagine moƴƴa, e woɓɓe goo. Kono haray, madama kala français winnda, ɗum ko onon jannguɓe ɓen ganndal français on, kono wata, e ɓay jooni haray hono wiyetee tarjama on no neefi, hono wiyetee ɗum, traduction. Ƴetta goɗɗe ton waɗa traduction en arabe, fii yo saakito. Si winndaama jooni ka arabe, e waawa ƴettude aadaaji ko winndi ton kon, meesira e woodaade ɗin, on tuma ndaara ma lana wa ma alayna. Puisque ɓe wiyen ɗo aadaaji ɗin, goɗɗi goo no ton, ɗin ɗon Islam on hara no hawki ɗi. No jeyaa e aadaaji ɗi Islam on hawki, tawata ɗen anndi ɗum ɗon ko yo hawke. Si dewgal waɗaama, ko ɓen tan wudire futu, ɗen anndi ɗum ɗon Islam no hawki ɗum ɗon. Hino woodi aadaaji, no ustaada en hollirnaani ni, tawata ɗin ɗon Islam on e hawkaaɗi, ko ɗin woni sujet de mawdu meɗen mo haalɗen on ɗo. Donc haray ruttoto e defte yerɓe no ko winndi kon ndaare. Fewndo ɗo ni alaa, ɓay tun ɗon anndi gila Fuuta Jaloo histoire mum on, laamu ngun yani fayda tigi tigi, ko wonaa ɗum duñeede tun ka yaasi. Kono sewno jooni hara cadre ɓe meɗen ɓen, ma joomiraaɓe gannde ɓen, on no jawle ɓen, no marno hakkille fii ko ɓen tawi on développement culturel, e waawi moƴƴinde on centre d'étude, wiyete ko markaz dirasat, o markaz dirasat wi li turas wa saqafa, ɗum no waawi wonde yimɓe njowo ɗaɓɓe, ɓen ɗon ɓe jooɗo, moyji ɓanne winde maɓɓe, ɓe waawi ɗaɓɓitude aadaaji, ko ɓe anndi kon e leydi ndin fof, goonga e fenaande, ko tabiti e ko tabitaa, ko honɗum woni sabu fof ɓe winda fof e defte ɓe wallina, on tuma nde waɗoyte étude ko honɗum tawti Islam, ma ko honɗum tawta Islam, ko noon. Kono ɗum hatonjini e financement, tañini tun ko si en heɓi laamu wonti ɗum ɗon, waawi jokkeede. On yaafoto fii o question ɗo, mi wiyata na o alaa e place makko, kono fala waɗde tambi tun e muɗum. Ko aada, ɗum ɗon si on yiyoyi ɗe defte ɗo Ustaz Hafiz o wii, on considéra ɗin ko taariha. Aada ko yimɓe ɓen woni e muɗum. Ko piimu tatajaddad, hino heedi no, no sanso, no nooni no. To deftere wataake winndeede, wiide ma si en ari ko e ɗum ɗon, e watten taqayyud, aadaaji meɗen ɗin, ko ɗin ɗon joggertoɗen, haray na en yaltu e mum, ko ɗum woni aada. Ko piiji ɗiɗi haanɗen anndugol fii gollitirgol aada. Arano ɗum ko taariful aada, ko ɓe wiyata kon. Ko huunde, jikkuuji, ma huwondireeji, ɗi yimɓe ɓen gollata tawa haqqillaaji selluɗi ɗin e ɓerɗe hisuɗi ɗin ŋiñinaali sifa ɗin piiji ɗon e on zamaanu ɗon. Si en anndi ɗum taw goo, ko ɗum wiyetee aada. En anndi ɗon ɗum ɗon hatonjini sansindira, esprit ji yimɓe ɓen no sansindirta, e tanji maɓɓe no sansindirta, ɗin ɗon sansay. Jooni non, anndugol si ɗum ɗon sansi, ko honno huwondirtee, ɗum ɗon kan o sansataako. Ko ɗum woni ɗum ko sharia on. Mizan. Ko anndugol dawabit shar'i fi i'mal al urf. Daabi, yani, keeri ɗi sharia on waɗi fii gollirgol aada on. Si aada gollitirte, ko honɗum e honɗum daaretee fii muɗum, wano ɓe piiri non misal ɗo ɗen fii wudere futu. An ɗum hari ko aada, neeɓu ɗum. Nini, woɓɓe sikki ko pinal waɗi ɗum ɗon accitaama jooni. E sabu wi'ugol ɗum ɓay jooni ni si a wi'i a ɗaɓɓay ɗum no gasa fanɗay si a heɓay ɓeyngu. Woɓɓe sikka ko ɗum accintini. Woɓɓe non no anndi kadi ko accintini ɗum non ko ɓay sharia on no haɗi ka. Idan ko non aada on. Ko saay kala arda e muɗum. Ustaad en maakani en ɗo ɗen, si on ɗo aran duuɓi wano 20 no feƴƴunoo ɗo, koya ko voyage. Hannde koya na voyage. Dan kono feƴƴi kon, jooni non mi anndirta kon woni aada, ko ruttugol ka sharia. Si tawi lunndaaki sharia on, yimɓe ɓen no fottani ɗum, haqqillaaji ɗin no naɓi ɗum, yimɓe no huwondirde ngal ɗon huwondiral ɗon ɗen, no naɓi gurdam maɓɓe nan no moƴƴiri, bonkondirgol alaa hakkunde maɓɓe. On ɗon ko aada on zaman ɗon nde, no gasa saay goo aroya, tatawur goo feƴƴi waɗoya, feƴƴa ɗon nde, wano hari aranu. Aada men julde suumaye, ma donki, a hiwroya israɓe ma en, hono fewndo ɗo téléphone yoni on. A aray tigi kamɓe tigi ɓe, "E, embouteillage on ukkatano koye ɗum. Hilan faamani on, on nodday lan tun yoni." Ko non aadaaji ɗin, ko non ɗi sansorto. Ɗi yaha e saay, hara ko ɗum ɗo, e saay jo, hara ko ɗum ɗo. Donc, si on yii lanndagol ustaad en ɗo e ɓe addan on deftere ka aada woni, ɓe addani on defte, so ruttike ɗen defte ɗon, ko wano taariha daaru kon ɗum. Si no gasa on yiyoyay ɗon nden, si debbo jombaama, wudere futtu on, ɓe fellay ka yaasi, ɓe rondoo mo ma gorko bamba mo ma ɗumanno, ɗum na aada non. Ko taariha yiɗon ɗon, si ko aada ñolɗo hayketeeɗo. Dan ko ɗum mi faalno waɗde tan mbiya ɗum. Haray ɓe ɓeydan en ɗon jooni ɓe yahay haa jooni ɓe ɗon kadi nango ɓe lanndi. Ko honɗum woni dalil fii mooɓagol ngol awa? Est-ce que dalil no woodi fii mooɓagol ngol? E question ko no ɗon. Awa jooni ko honno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗirno jamaaji maɓɓe ɗin, sumpurma jama taaniraaɓe maɓɓe ɓen, Al Hasan wal Huseyn? Ayi, joomiraaɓe gannde ɓe wi'i, ɓurɗo fanɗude ganndal, kanko ɓuri suusaade jaabagol lanndal. Min mi jaaboto. Min ɗo mari dalil. Dalil an on ko anngal haɗugol ngol. Dalil an on, mooɓanagol jamaa ko ɓay dalil alaa ko haɗi. Ko ɗum woni dalil an on. Al aslu ka muamalat ko al hil. Han dalil ara e dullu ala man. Si on ɗon dalil non alaa, ko annasu ala aslihim, ko istishabul hal. Ko usul non. Ɓay ko on tigi no faalaa mi wowlu ɗo langue ko nanata. Jooni mi wowli. No gasa kanko si o hewti on niveau faamugol mo, o nani kanko kadi. Dalil on ko anngal haɗugol. Ko ɗin question ji maɓɓe ɗi tata, ɗi wattaaki tuuba, ɗi wattaaki hay culotte, ɓe sikkata ɓe keerinanay karamoko ɓen. Jooni addanan dalil, dalil hollu ɗum wiide ma ya waɗe. Dalil no woodi, ko dalil ko holli ko waɗetaake, ko ɗum. Nate mawdu, ɓeni o mawdu, min ha, min o mawdu satti. Sabu yafede miɗo lanndi on filli to hari caméra no ɗaani. Konko maako ɗon non jooni. Hono ni. A fi 100 dollars o? Non, ko min ni, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama, ɓe hirsanno Alhasan e Alhuseyn, hadisa ji no ari riwayaaji ɗiɗi luutondirɗi, no seeduɗi, ɓe ni da dammi ɗiɗi ɗiɗi, hadisa goo Abdullah ibn Umar, ɓe dammol gootol gootol. Kono hadiseeje ɗen yewtaali ko honno ɓe senndirnoo ngun teewu ngu ɓe hirsi ɗon. Jooni non, si tawii en wi'ii teewu ngun haa ka hatti ɗon, ko haa ɗon yaheten, haray ko en ɓay tun wolaaka fii mun, ko en hawkoy, maa ko en accu bona. Puisque wolaaka ko on to waɗano. Hein? Wolaaka ɗon ko on to waɗano. Jooni non, an si ɗa mari dalil, ko honno ɓe warrunoo? E hadis addi. Sa addi, haray ɗa mari 100 dollars, inchallahu taala. Hay si hadis non ko low ɗo boy. Hay si ko low ɗo. Bi shafaati Cheikh. Kono min mi gollita hadis low ɗo. Deftere kaari ɗo. Min mi gollita hadis low ɗo. Wande minen ko men Albani en ko ɓe. Si kala yimɓe en yiɗa. Ɓe yaltini men Albani. Ah, ɓe yiɗino men. Ah, ɓe yaltini men kadi. Ah, ɓe jarama. Ko mi faala amintingol on, ta gooto e mooɗon wi'u ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗi kon fow ɓe waɗay. Tan wowli ɗum. So on wowli ɗum, haray on udditanii hoore mon dammugal. Ngal on waawata. Wota wi'u kadi, kala ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗaali, on waɗataa. Ɗon kadi, so on udditi ɗon dammugal, haray waɗi dammugal ngal on waawata. Misal mum jooni, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko ɓe waɗi kon no fecca pecce ɗiɗi. No woodi ko ɓe innata sunnatul ibada, no woodi ko ɓe innata sunnatul aada. Ɓe senndindira. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hippotono, waɗayno kaala. Ɓe haɓɓayno kaala, ɓe yuppitina ka balaaje ɗo, ɓe acca cukkulal maɓɓe yeeso ɗo seeɗa. Nde wonde ɓe fecca cukkulal kal haa ka tumbo ɗo, wano sonnaaɓe feccita ni sukun ndun. Ɓe ne'a sukun maɓɓe ndun haa ndu har ndu hippo ka ɓaawe, ka balbo ga. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wattataako pantalon. Kamɓe ko wudere ɓe haddoto. Jooni non an sa wii ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wanno kon fow a waɗay, haa hannde a haddaaki wudere. Haray ko goonga ma? Wonaa goonga. So addi lewtere ton ɗo julnata men, sina Makka. A wota adde ko wodira julnata. Sina Makka men jaɓata ɗum. Sina o horminiɗo. Donc ɗum faamen, sen janngal usul fiqhi, alaa ko waɗe ɗe. Ɓe anndi si goɗɗo addi ñiiri maafe alaa. Kala ñaamɗo ñiiri ndi lacciri. No weli. Kono ko si on no tawaama. Kosan. Awa ganndal no weli, kono ko si usul tawaama. Yande enen no mbaawɗo si goɗɗo janngi luga arabijo, janngal nahaw. E anniya laaɓuɗo kadi. Hara ko noon. Naam, Oustaz, jannde ɗen. Naam. Haray, yaafo, enen sukaaɓe, ɓe hunde wonde, Cheikh Alpha, enen hannde ko ɓen dari. No woodi wi'i en anndaa ko dalil. Enen ko annduɗen won dalil ko kitaabu e sunna. No woodi dalilji ɗi en hewtanaaki ko ɓe yewti en ko. No woodi dalilji ɗuuɗi ka usulul fiqh. Ɓe wowlani en ɗo istishabul haal. No woodi ko innetee istihsan. No woodi ko innetee shar'u man qablana. Dalil no ɓuri 10. Ko yeddondiraa e mo e ko yeddondiraaka. Haray si ɓe lanndaade dalil, yo taw hara si en wowlanaama dalil, ɓe en annday ko dalil. Kono si tawii ɓe inni istishabul haal, hara a anndaa ko innetee istishabul haal, ko labaa ko yo a won muqallid, si a lanndike ɓe jaabike ma, haɗata ma. O si tawii woni, goɗɗo jarriboraama, mawɗo sattude ɓiɓɓe, ko si Ɗo ko fii balɗe, ka fii limugol ñalaare ɗen. Ko balɗe jelu hadiisi o wi'i? Hein? Ko balɗe jelu? Balɗe jeeɗiɗi. Kono anndi toon ko ɓinta kon hakkunde ar-rabt bayna at-ta'rif wa at-tatbiq, o woni iskaal o. On yiyata goɗɗo inno o fembiro balɗe jeego. On yiyata inno o fembiro balɗe jeetati. Ɓe balɗe jeetati ɓe, inna he ɓe sukaaɓe madrasaaɓe wahabiyankooɓe, kamɓe ko balɗe jeego ɓe fembata. Kana balɗe jeego ɓe innata. Onon wahabiyankooɓe in noon, ɓe maɓe ko bidayankooɓe ko balɗe jeetati. On anndi on yeddondiraali ko balɗe jeɗɗi ɗon fotti, ko balɗe jeɗɗi doit fembirede. Ko ɗum wiyetee ar-rabtu bayna at-ta'rif wa at-tatbiq. Kaka tatbiq luutondirɗon. Jooni, ko honto fuɗɗi kontugol ngol? Ka konti, ka haala arabu, ka konti lasli on, ka futuro on. Ka Islam, ko jemma on atti ñalorma on. Wanda jooni, o ñalorma mo wonɗen ɗo hannde, ko ñalorma hombo ni? Ñalorma alat. Jemma makko on ko honde tuma? Hanki. Ka. Ñallal ngal e jemma on lannay ka futuro. O futuro aroowo ɗo, si o darike, haray ko jemma on ɗum. Jemma tenen. Tenen o lanni o ka futuro. Si futuro heewi janngo, haray ko jemma on ɗum. Talaata. Jooni noon ka konti, so jibinaama hakkunde intervalle, gila ka futuro haa ka futuro, ka jibinaaɗo wo, haray ko ñallal ngal jeyi. On faami ko mi woni ko? E jampo jooni, so jibinaama ɗo jooni, goɗɗo jibinanaama jooni e fewndo ɗo ni, ka watten muhadara ɗo. Na alati ni, ko honde o fuɗɗotoo kontude? O ina honno? Alati jel? Goo. Maalikiyankooɓe ɓen inni, wo si tawi fajiri feeri, fajiri on feeri, ngal ñallal ɗon kontataake. Ɗum faamde ko mota ko? Jooni futuro, si futuro on heewi ɗo jooni, haray ko tenen naati ɗon. Kono si ɓeyngu ma jibinaali gila ka futuro, o wonoyi haa subaka juulaama, o jibini fewndo ɗon. Kamɓe Maalikiyankooɓe ɓen ɓe wi'i, si fajiri feeri, Ngal ñallal ɗon kontataake. Kono ɓe mara dalila e nokku. Hadisa alaa wi ɗum. Hadisa on ko wi ko saabi'i wiladatihi. Donc, hara jooni ceññi ɗon go'o, hara jooni dañan tawaaka fuɗɗen janngo. Ɓeeɗa ena ko balɗe jeetati ɓe to femmbirta, ɓeeɗa ena ko balɗe jeego ɓeeɗa femmbirta. Jooni noon, musidɓe julɓe, so tawi a tawi an a jibinanaama, ɓe lanndii ɗo, so tawi jooni mo e ma ɓe njaɓaali, kamɓe ko balɗe jeɗɗi, jeetati ma on, yani jeetati ma on ɓe femmbirta, jeɗɗi maɓɓe on. Kamɓe kadi ko jeɗɗi ɓe ɓe wi. Ɓe ndaa so a faami ko mi woni ko. Ko honno waɗata? Ene, si tawi a yeetaaki ɓe ñalaande o jibinaa nde, a yeetike ɓe ñande o femmbetee nde, ko ella? Ha? Mawɓe ngon to mettuɗa fi, hey, ko leer hombo, mi wii ko leer hombo o jibinaa. Parce que sellata tun haray goɗɗo goo haray ɓe commandi on tigi haa feƴƴiti, kamɓe joom bamma, kamɓe fawtima, kamɓe on ma dépense ude, kamɓe jonni ma place ka wonɗa ɗon, kullu shay. Donc ɓe jonnaaɓe détail ko honto ko leer hombo sonnaajo on jibini, nde ordonnance on ko jelu hawri, ko honno dépense on nde nabbo on dammol kol ko honno. Anndi ɗon ko be on faamondiro. Ka. Kono si naa ɗum jooni, so a jibinanaama, na forcé ko ɓe inna baaba en ma ɗo jooni haray ko e 16 heures o jibi. So a yeetike ɓe haray ko ñalaande man o femmbete. Ɗum noon haray. Si tawi noon gasata ɗum fof, haray min mi yaaloya haɓude e ma ɓen fiyo masala ɗum. Mi yaaloya on haɓude fiyo masala ɗum. No waɗi masalaaji ɗi goɗɗo haɓirta e mawɗo muɗum, yowondiri ɗin ka tawhiid. Ɗiɗo masalaaji, mujamala alaa ton. Kono masala yowondiri e fiqha, khilaf, yani, yumkin to ajjal. Ka da'wa, ɗum ka da'wa janngirte. Piiji goo no woodi si wolaama ɗo, yimɓe faamata. Ko da'wa hollata ta'jil piiji goo, haa e saa'i, ka saa'i on si hewti on tuma ñawnde. E sonnaaɓe goo lanndi ɓe telen makka, feera kelle, ko so rewɓe waɗata noon ko bid'a ko. Ɓe lanndike ɗo haa ɓe lanndaaki fii sonnaaɓe lanndaaki, ɓe lanndanaaka. Ɓe lanndi ɗo ko huunde ko mi sikki ɓuri ɗum noon no newnaa. Fii kellugol sonnaaɓe ɓen, fii peera si goɗɗo jombe hakkunde maɓɓe. Kono min mi sikki kellugol ngol no winndori noon ene wona waɗirnaa gooto. Puisque min ko mi faami kellugol ngol ko newre ngoya e ɓaawo ngoya kellirte. Ko noon mi anndiri no winndi ka defte. Newre ngoya e ɓaawo ngoya tappindirte. Wallinda, waɗinda. Waɗinda aɗa sa faami. Voilà. Ko ni mi anndiri, ko winndi ko. Kono woɓɓe wi'i ko tappindirgol ɗi kanji ɗiɗi. Ndaare hadis ka ɓe wi'i ɗon, e fii si ko sonnaaɓe juuldi e goɗɗo, tawi on tigi falji sonnaaɓe yo kelli. Ɓe yetton ɗon kon no kellirta. Ka fiqhu ɓe inna ma, ka sharhul hadis ɓe inna ko newre ngoɗa e ɓaawo ngoɗa tappindirte. Donc, innama ju'ila tasfiqu linnisa, ko noon ɓe firi ɗum. Donc, enen noon ɗen anndi kellugol ngol ɗo kella, ɗum ne. Kono jooni no yaltani woɗɗen ko ɓuri ɗum ɗo wuri wulminaade. Min e dimanche yontere hannde, mi yaarno telen Kuntiya. Tawi la wondi e ɓeya ɗo, Alaji Sow. Ko min hewtata ɗo. Hay si ko mariageji, hay si ko ɓe mariageji jowi. Otooji, cortège, jiwɓe e sukaaɓe no supportindiri. Jiwɓe wo ko tiggiiɓe, hiɓe jooɗii ka hoore baafe. Baafe otooje ɗe. Hannde jooni otowal ngal no waɗi baafe nayi. Mi jogoo no jooɗii hay e dambugal ka chauffeur o woniri ɗon. Iwrugol Kisooso ley to ƴawra ka teewal ɗon. Mi hewtike ɗon woɓɓe, min hewtondiri, kamɓe mi anndaa si ko min hewtiri, kamɓe hewtimi. Tawi jiwo goo no jooɗii ka baafal chauffeur on. Woɓɓe no jooɗii ngoya to, ɓe no jooɗii nga. Ɓen ɗon fof hiɓe ka yaasi. Wo non hiɓe tiggi, wo non hiɓe tiggi. Mi anndi jooni noon tiggagol ɗon kadi ƴuufina ko tiggi kon, hoore nden, ɗumanno, ko anndi ko potto ɓe yaltini ɗum ɗon, puisque ɗum ɗon naa Saudi iwi. Donc, ɓay jaka enen, jaka enen kadi Pullo Fuuta jaka sen heɓi jawdi haray ko bewre e wonde wattude. Laysa hakada tushkaru ni'am. Ɓaya wino ko ñande guerre du Golfe ko Kuwait, ko lanni. Nde ɓe yaltirno, rewɓe e worɓe yalti leydi ndin ka tande, wo ko weltanagol Allah subhanahu wa taala ko Saddam Hussein raɗa kon, itti junngo makko on Kuwait. Kama ko jo goɗɗo go waɗanno ɓe muhadara, o inni, "Laysa hakada tushkaru ni'am." Na yaltingol yimɓe ɓen fof ka yaasi, rewɓe e worɓe jillondire sooƴe, na non yettirte neemaaji Allah ɗi. Ene, hannde, hannde, nde saare Conakry ɗo, pellet, yimɓe no woodi ɓilliiɓe, moƴƴa. Kono enen haalooɓe kaa ɗo haala, yetten Allah moƴƴa. Yetten Allah moƴƴa, puisque ɗo enen ɗo ko bona boni wo, no fanɗi e meɗen ɗo, hay inna golle alaa lewru, hara on tigi no ɓilli haa o ñawlo. No fanɗi. Donc, si tawi woniri noon, haray na e yettiri Allah yeddugol mo neemaaji makko ɗi. Fii en haali ɗo fii aada, firaa wonde ñande inventugol aada wi ko fawe e hoore yimɓe ɓen. Inne ko ɗum men nanno Oustaz Hafiz Sow en, ɓe yewta kamɓe Cheikh Alpha Dieng, Oustaz Ceerno Saadu, Allah Saadu Makka Sow, ɓe holli wondema aada tigi tigi on ko wo sa naata e madrasa gal a signé piiji nayi. Musidɗo amen ngo. Wo ko a signay premier, a signay a hokkata. Ɗum le ko goonga, madrasa ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen hokkata. Ka, ko woni waɗi hokkata, puisque kamɓe kamɓe faami ɗon okkugol ngol, enen naa ɗon okkirta. Ɗen mun ɗum, ɓen ni a signay a teddinta mawɗo. Ɗum noon ko goonga, puisque hay ɗo jooni, hay onon, hay sukaaɓe leyɗe ɗen jooni, alaa teddinde karamokooɓe ɓen ka sunna tigi, alaa teddinde ɓe. Anndi ko goonga ɓen ko an teddinta mawɗo. Puisque sinaa ɗum ko mi ɗo mi nani Conakry ɗo, goɗɗo no jaabo lanndal fii dennabo, goɗɗo no jaabo lanndal fii démocratie, goɗɗo no jaabo lanndal fii parlement, Conakry ɗo. O mara karamokoojo hay gooto jannɗo mo ɗo haa o heɓi ganndal, o seedana. O janngaali lekkol académie haa o yalti université. Naa ɗo wonaa yaasi. O jonna juulirde julnugol juma ka kutuba ɗon. O inni wo démocratie no harmi, wootugol no harmi, wo mo wooti haray o yalti l'islam. Ɗum ko Conakry ɗo goɗɗo waɗi kutuba ɗum. Conakry ɗo, e nder saare nden ɗo. Hay si mi haala ko quartier o. Ɓay gaynaama juuleede ɓe jooɗi e makko, ɓe ni enen, ngal lanndal, kon ko men nanɗo maaka ɗo, men hara men sikka o wolay si waɗi dey. Ko ko maako ɗon ɗo haray ɓe karamokooɓe janɗuɓe ka saare ɗo, Oustaz Hafiz Sow en, Docteur Madouri en, Alhaji Bakar Ndiaye en. Ko ɗum ɓen faami, ko ko maakuɗa ɗo. Wo ko ɗum waawani on tawi ɓen alaa gollitirde sunna. Si ɓen ɗon suuɗi goonga, menen ɓen haali ko ɗum. Min e, ɓen ɗon suuɗi goonga, onon o haali ɓen hii. O, onon kon honɓe? Wo min ko mi membre association, meɗen créé ɗo association feññingol ɗi goongaaji. Wo kam mi jogi association. Sifa ni, so a ndaari a taway, hiɗen ɗuuɗi, hiɗen jogondiri, hiɗen jokki, kono problème ji ɗin ko gooti. Ɗi sanza, ɗi ɓeydaaki, ɗi ɗuytaaki. Yahuɓe Saudi e ɗuuɗuɓe, yahuɓe leyɗe goo, jannguɓe ɗo, ɓeyduɗi problème ji ɗin ko gooti. Kono min, si mi innay ko ko ɓeydetee fayda, ɓee ɗoo Oustaz Alpha ɗoo ko ɓe maaki kon, konnguɗi ko ɓe yewti kon, alaa ko ɓeyditee. Kono si naa deftere ko nde labaande winndaande waɗi fayda woo, ko noon taaliqaat ji e shuruuh ji jokkitirta nde. Imam Bukhari winndi Sahih makko on, ko honɗum Ibnu Hajar watta toon? So en ƴettii ɗo Alfiya Ibnu Malik, inde laba, woɓɓe ara inna ko irbagol tun, woɓɓe ko firugol seeɗa, woɓɓe juutina, woɓɓe yawtina. Awa si haala waɗi faayida, yewtereeji ɗin jokkitoto ɗon ɗuuɗa. Sinaa min, ko mi considéré hoore an ɗon, ko ɗon mi considéré buy. Haray ko ƴetteten e nde yewtere, ko poƴenji, ko istikhlas ru'us aqlam wa fawaid muntakhab min hadha al hadith. Ko woni tun ko pointi ɗiɗi haa tati. Ko adii kon, enen ɓee akkintiniiɓe e sunna, enen ɓee nodditiiɓe janngugol, enen ɓee eɓɓuɓe waajagol yimɓe ɓe yaltina ɓe e niɓe, haray janngoowo taw, hara wonaali suusu reedu tun. Kono o wona kadi deeƴuɗo, attasabbut, waɗa doy e masalaaji ɗi. Kono kadi o iwtira ɓaawo karamokooɓe ɓen tigi tigi. Ɗii ɗoo buy e men hino mankiri ɗi, tawti miɗo sikkitii, wahaaɓe goo no waani no mankiri ko ɓee ɗoo sappi kon hewtaano woni al ikhlas, husnu niyya. Si tawii on tigi waɗaa doy, ko ɗaɓɓoowo ganndal, kono o waɗaa doy, himo heñii, ko yo ñawnde jooni jooni, o iwtora ɓaawo karamokooɓe ɓe o tawi ɓen. Ɗo tawi ɗoo karamokooɓe himo yawitii ɓe, ɓe suuɗii goonga, ɓe waawataa yewtere, hiɓe huli huunde kaari. On tigi, si nanii mas'ala, heñoto, janngaali mustalahul hadis, janngaali usulul fiqh, janngi tun arba'iina, firi Qur'aana seeɗa, no waawi ñemminde Sudais, sikka kañum hino feƴƴiti fow. Ma'al asafi shadid, hara si on yewtii nder ton, si on yewtii nder ton, ya akhi, yarfa'ul mudaf ilayhi wa yajurrul fa'il. Hara la yubali, wa la yashukku fi dhalik. O janngaali hay qaida hay gooto, si no inneede usul, woni daƴƴe, wonaa usulul fiqh tun. Kala ganndal ngal ƴettantaa no waɗi usul. Hay nahaw, e sarf, e balaaga no waɗi usul. Hadis no waɗi usul. Ko noon da'awa no waɗi usul. Tafsir no waɗi usul. Gannde ɗen fof no mari usul. Wahaaɓe no waawi noon jannga e mustawaaji seeɗa tun, fuɗɗoo waɗde fatwa, fuɗɗoo suusude reedu. Haray min ɗoo ko ɗum mi ƴetti ɗoo ko mi naftori. Haray kadi siɓɓe men wontirɓe Dakar fof hino e jam, ɗi wonaa ɓe yiideede ka da'awa. Ɓee ɗoo soono woo soono seenoto toon, karamokooɓe buy iway ga seeno toon. Ko mi arata ga, mi acci Oustaz Tayiba no toon. Hay lan nodda e conférence kate, ka men tawdetee, tawi lan fokkitude, mi waawaano yaade. Min yiidaama sarahatan fi hadhihi al marra. Kono jamaa on toon kala ko annduɗen, ko mette, ko annduɗen minen wondi e mum ɗoo, haray no metti men to moƴƴa. Ko ɗum wonaa e yewteede, nawnaaje ɗen ko gootum. Wano ndee nawnaare fewndiinde, no goonga no tampini ga, kono no tampini to moƴƴa. Ka baŋŋe piiji buy, ka baŋŋeeji buy. Kono enen ɗoo ko hatonjinɗen nder e yaasi woo, ko ɓeydugol laɓɓingol ɓerɗe ɗen, jogondira, wallindira, iwtira iwtirteeɓe ɓaawo ɓen e mu'un. Ko ɗum ɗoo woni nawnaare men nden. Kala jonnaaɗo micro yewti seeɗa, o iwtirtaa ɓaawo hay gooto. Kala anndaaɗo, o ƴawi avion, o jippike seeɗa, o nanantaa hay gooto. Kala tawɗo heɓani hoore mum dépense, nanantaa mawɓe mum ɓen. Tigi tigi, il faut enen sukaaɓe jippitoɗen, iwtiren ɓaawo ɓee mawɓe men nawyuɓe e sunna. Welaa heɓude. Ɓee mawɓe men en tawɓe ko ɓe wirdotooɓe, jogiiɓe jikuruuji, jogii alluuje, jogii kaamiluuje, hippoo fuutooji, ɓornoo conci julɓe. Enen arɗen, sansuɗen, sansuɗen ka aadaaji, sansuɗen ka aadaaji ɗoo. Ɓe addani en aadaaji ɗiɗi. Tigi tigi, ɓay naa muhaadara goo mi waɗata. Heure on ko mbuy yehi e mum, futuro on ɓattike, haray wallindiren tun. Mi yandi ko mi torii hoore am, mi torii on fof. Ko yen ɓeydu wakkilagol e janngol ngol, ɓay vraiment Konaakiri goo no jokkaa ɗoo. Kono iwtiren e ɓaawo al ulama al mukhlisin. Il faut iwtiren ɓaawo ɓe teddinen ɓe, ɓeyden needi. Wassalamu aleykum.